bandiraaɓe noon kadi haalirde ngenndi ankor kanngol ngol ummorade on radio Fulɓe international e émission APR New York jubɓudu galle ko Moustapha Sali mbaɗoto e leydi Sénégal Abdou Doro tan koñumen Hassou Ly jogii kaɓɓirɗe katindi ɗi ko musidɗo monon Hammel Touré voilà alsan sokko mi aremade par ce que mi wonaa mbaɗɗo maitrisé hannde émission o tigi rigi ɗum noon ko kalna bande en holko ngaddanɗa en hannde ma Hammel mi salmini bandiraaɓe e juuri maɓɓe eɗe jaarnimaɓe kadi mbono fof to woni emo woniri eɗe mbeyiɓe kadi eɗe mbaɗ ɗumen jiyaar no feewi e sahaa gonaaɗo o ko ɓuri tentu tan hannde o e mbi mbayiɓe ɓe kettii ko émission maɓɓe APR DSS United States émission politique mo no keɗumi wiide ni kaaloowo geɗe parti o kaaloowo kene addana parti o yaarude yeeso jewte o jewte gaddanooje parti o développement to leydi men to Sénégal sibu eɗe nanndi oɗo émission reeni tan ko démarche président Macky Sall démarche mo ngannduɗaa eɗen keptini wonde ko développement leydi ndi roonti ni hannde noon en nanndi émission spécial adde nanndi wiide émission spécial ko tagi ɗum ko hannde ngeewiɗen ko banndiraaɓe men rewɓe émission hannde jogii ɗum ko banndiraaɓe men rewɓe ngari hannde ƴiwtidde men woni holɓeen ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko yimɓe ɓe keɓtinɗen e parti o araɓe e parti he gili nde parti o fuɗɗi tariiɓe e parti o en liggonoo parti o alaa ko njawii hay batti e waɗen nde parti o alaa ko mbaɗi épargné hay batti ngam parti o yaare yeeso ko yimɓe kadi ardiiɓe cate e parti o kadi wonaa e nokku gooto koye nokkuuji keewɗi ndenndinɗen banndiraaɓe ɓee ɓe ngara ɓe njeewrude yimɓe ɓee ɓe kaala en hol kamɓe ne jaɓɓal maɓɓe hannde eɗen nganndi ni ko ɓe liggoroo ko ko woni eɗen nganndi golle maɓɓe ne peeñi kono noon hannde maɓɓe gaɗa ɓe njiirta yimɓe ma mbaɗa eeraango e dow tem ko adi fof maɓe kaalanen holno parti o hannde holno nguurna makko e leydi hee o United States kono maɓe njewren yimɓe hannde ma mbaɗa eeraango e mobilisation eɗen nganndi mobilisation jogii parti woni mobilisation ko yimɓe ndoontonoo yimɓe ngummunoo parti o yimɓe mbayɗuno liggaade parti o maɓe njewren yimɓe heen maɓe mbaɗa heen heen eeraango maɓe kaalan heen yimɓe hol hannde gomɓe kamɓene hannde hol golle maɓɓe hol stratégie maɓe joginii parti o maɓe ngartee oɗon mobilisation paɗe ne nganndi parti o to fayi hannde o paaɗe koye 2019 noon woni élection présidentielle enen fof eɗen nganndi eɗen jiɗen président Macky Sall ɓeni deuxiéme mandat kadi eɗen nganndi leydi ndi eɗen nganndi parti o jogii ɗum ko rewɓe jogii ɗum ko sukaaɓe e so ɓe njiɗɗinee ko faatee mobilisation maɓe ngartan yimɓe massification parti o holno parti o waɗirtee haa mawna kamɓe rewɓe o kamɓe rewɓe banndiraaɓe rewɓe hol stratégie hannde moɓe joginii en nganndaa mbele wallude yimɓe ɓee wallude parti o wallude président Macky Sall mbele oɗo parti hannde jogo ɓeeɗo yaaji nde wonno eɗe nganndi parti nafi ɗum ko yaaji parti koykono ko neɗɗo guurɗo ni il faut o wuura o mawna o daña doole nde waawa nafde o dañii doole goonga kono ko parti ko parti bajiɗɗo o saa hannde o kamɓe banndiraaɓe rewɓe mone maɓe fof ma addan hen hannde yewtere ma addan ɗum wode ko yewtani yimɓe ma wata henɗum wadde ko e miijooji mum ko addane ko yewtan yimɓe ko faati ɗum ɗoon jonoo holɓe mbaɗen invité eɗen nganndi ɓe mbaɗen invité ɓe ko yimɓe ngannduɗaa ko so ɓe kaalaama ko ɓe anndaaɓe nde wonnoo ko yimɓe darmiiɓe parti mbiɗen donc ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo hay goto majjanndu men danndu men e parti o mbaɗen invité ko madame Acca Sarr madame Acca Sarr kañum woni chargé de femme APR mo section Brooklyn New York mbaɗen invité ko madame Adama Diallo madame Adama Diallo kañum woni ko chargé de femme APR des United States ɓewonde mbir o kanko woni ko Columbus AIO mbaɗen invité ko banen debbo Ramatal kañum woni chargé de femme ɗoyne e New York section aji New York ɗi fof ndi mbi kanko ardi rewɓe mbaɗen invité ko banen debbo farmare leñane en woni darde mum hay goto ɗum paaka ɗum ɗon kanko woni chargé de femme APR mo Washington DC mbaɗen invité ko madame fama keɓe kañum woni chargé de femme mo APR mo la section de bronze kadi mbaɗen invité ko madame yuma aissa ba kañum woni chargé de femme APR mo Philadelphia mais en même temps mbaɗen invité ko madame farmata haadiri on kañum ko responsable politique APR mo Philadelphia ko ɓeeɗon hannde mbaɗɗen invité mane maɓe fof mondi ko toro kam fof ɓene ligne goto maɓe fof haso mbaɗen kam temps o ɓittanino feewi hannde ko noon men dokkumum fof hannde haso ko no fotii fof kon waɗa ko yeehi yimɓe ka yimɓe mbawa hetadeɓe ɗum ɗo wonno hannde titonde men hannde
inde woni arno fodde arde yufu demin mo sike do no liwe so dum ñaan ko bu en fudda ko be nde wona en mendi taa wona wona kede par rapport invité ni mendi non bisimi ni men d'accord mais hon jiddir da parce que ya joni yimme nayo est ce que gidde art fo kañ wi di jettete mal c'est pas moi ko joni kala mo jiida don mo jiida don bo kam ni jinni ni jaar koy lissor ni mur ni so tay a tia sar la ligne di nadde do yenn ko fama kebe don dokel mo quoi ok fama kebe so tay mo ligne to tuli kala mo gadal mo gadal fuf e gondo la daa sudum ligne ala pro fo jurum bismillah fama nando assalamu alaikum bandiraabe wa alaikum salam kebe bismillah Alphan Sok ane Hamel Touré de Salmina kala ke do tode line kala do mbawda wonde ande non min belti may invitation mo madan da ameno pour hal des parties dum don c'est très important pour amen parce que enen hande ndiri ci hal men tan ko no parties yari dum non kala ko ngandoda yimbe do mbawi hal de hen ha yimbe be fo fama en no mbadi sen mobiliser ha parti o mbawen nawde mo 2019 yes pour président waaw heb élection bi mbi ci hande hala men ko dum don no mi salmini on pour le moment joni mi hokka be calbo dira ha pare naata ni débat Fatimata Ly bismillah Fatimata Ly bismillah sa de hedi en kay right ñu ñu awde ne jàlwité ci façon fami la ñaan bismillah sa di len salam aleikum salmini mon on to goor fo indi mum yettode mum mi anda njiddon kono fama ke bi ni neddo wadat presenté ha xalbe ngartone mum wala njiddon tanko yibbe naata directement e debba ha dum assan sok jabo mu dum don allo assan sok e sallo jabi mi salmini mon tan onon fof Alassane ane Hamel Touré onon wonde bobo artibe bobo ngo artibe emission mi salmini aussi kala kedo hodo ligno kala do bawda wonde ko inno mi jettodo mum bari nyaago ko ya fu ni ko wayru do sere wana hay dara ko hawdi tan koy activité ji banno do e musu amen do non bari nyaago ni ya fu kon kali hande hala participation kon kali hala patio hande bada fofta hen hal dan sopta hen hande no feewi no feewi no feewi no feewi sabu ɗum min mi wona politicien nanni me parti o ko yidde président Macky Sall nanni me parti o ko yiide golle makko mbelimi ko ɗum nanni me parti o so addunomi koye parti o ha joni koye dow mum gonmi ɗum ɗon noon so namdima ko namɗon ko mbeɗa softa hen no feewi affaire massification son kaali haala massification mbeɗa sikki aɗa anndi won heewɓe mbiyata massification ko aɗa ƴettoyo boowal aɗa jiggoyo boowal aɗa adda e nder yimɓe aɗa adda e nder parti o aɗa jiggoyo bange goɗɗo aɗa adda e nder parti o mbeɗa sikki massification ɓurɗo tiidde o ko puɗɗoto massification fuɗɗoto koye nder parti o d' abord wonɓe nder parti he ɓe ngannduɗa ɓe ko woodaɓe ɓe ha pari ko ɓen mbaɗete feere ñiiɓa d' abord e nder parti o tawa hay gooto jogotako miijo yaltude parti o ko ɗon massification fuɗɗoto sabu ɗum fondement o so tiiɗi tan ko fawi dow fof tiiɗat kono so tawi fondement o tiiɗani kala ko fawi dow mum yanat ɗum ɗon noon won souvent ko yimɓe ɓe kaalata e nder politique min oɗon philosophie min ni yaadani hen par ce que ɓe keewi wiide politique way kono laana jorndi yahat tan ɗo tolne gar fof wooda jittiɓe wooda jolɓe ala enen wona ɗum jiggane APR min mbeɗa sikki jiggane APR ko wallata men e dolnude parti men ko kala garɗo ko ɗo otorayo dari laana jorndi ka ɗo dari ɗo kala ɗo dari yataw hesɓe ne jola kono yataw jolnoɓe ɓe ne goni nder yataw ɓen nder kala keso jolɗo ara tawa toon wonnoɓe ɓe toon kono so tawi wiyama kala gonɗo e parti he
boy doy parti he so haali ko metti dum wala so jotondire oya wala so jagondire oya yo ye e bowal so yerjama bowal yerjude de wonko istata dum do wonko bonnar sabu dum so neddo yerjama tan ene wawi so boya o jangoro jungo neddo goddo nawro dum dum don non ko yo yimbe massification gidido ko yo yimbe mbat fere mbada fere enen ender men enen yimbe affaire nabbe hol no jagondirten ha tiiden tiinen wonbe be hen jojje pour buna wawde jodade hen sabu dum wonbe be der parti o ene wadi catégorie o puddo tammi ko badana yam par exemple min badana yam nanni me politique tan ko yidde president Macky Sall haalaabi cer ko welimi ko wadi fof ne welimi no wadi fof ne welimi parce que ko wadata ko ene yonimi donc min komi ka goddo ene wadi ka wuji di ganduda di nanni be APR ko wonko be ndarata he ko be ndarata ko so be dañi dum ene wawi be njodo kono so be dañan dum ene wawi be jewona be ndari ene wadi wodde be ganduda be ko goddum nanni dum en he ene wawi be ganduda be ko goddum nanni dum en he atami kala neddo fof darbe parti he ene jogi objectif gaddu dum he ene jogi objectif gaddu dum hen ko don yimbe jewa surtout ardibe be be puntondira yimbe be be dokko dum en gedal mum en ha moni fo kala gondo e parti he waawu yide hen hore mum waata bernude kala bernudo yo funte artire ko dum burna rokkata men dole ko wana dum ko kadi e der session ngaji he hakkunde session e session goto fof ne jogi ko liggiti e der session mum yo wat fere wada construire session mum ha tiida dum don buri wadde important ngona e session ma a wadani construire session ma ada fay session goddo ada yilo goddum ko kalda tan wala ko liggita don dum don addata ko jibru donc pour mbaden massifier parti o il faut pour den teundu de payment d'abord il faut pour den teundu de comportement men e der parti o pour mbaben goddo yeba men parce que won daribe bowal tare otoray o so darima wasata won daribe bowal abe jidi nadde kono abe jogi kuli kono so tawi mbede darimbe yidi nadde mbede wada sikki saka mi naata walla mi wasa nadde mi yi gonno e nder yaja bowal eso mbede wadan mi jogi mbadanno sikki saka so renaaki mi jogoran nadde mi hulat nadde dum don non yo yimbe mbattu hakkillaaji mum kadi e daribe be e saraaji ene jeeba men won ma won yebbe jewata ko hol jikkuuji men pour be mbaawa tawtude en ma won be ganduda be kadi ndarori tan ko hunde hepto men be mbiye ñaw ade kandi hen ade cikkanono dum donc dum don fo pour mbaawen de massifier parti men ko il faut ndeno den wala comportement ji il faut kuntundire na woni militant ji te il faut kadi ardibe men ko wayno Abou Diallo par exemple hande ko kanko ardini do mo welama metta hande mi anda jango ko Allah addata kono hande ko kanko Allah wadi do bayde non ko kanko Allah wadi do yo wat tendre la main kala neddo mo ganduda o ko neddo parti o kala neddo mo ganduda o en yidi nadde parti o te yimbe be ene wadi yimbe be ganduda be gittan ko yiyede gittan ko tinede kala poddo yiyede kala poddo tinede kala poddo teddinede yo yimbe mbar fere ngiyamo yo mbar fere tinamo yo mbar fere teddinamo anani kanko ne yiye hen hore makko o sokta e parti o dum don non Alassane yida jogade tan kongol gol ko juutino fo tar ko heddi ben jodimi pada dum don non ko dum do tan sede jigi non ko mbassito mi yimbe be pour ko faate pour massification pour ko don yibe pour fudara d'abord da e a jaramma sawna farma a jaramma har maudi faydi fi kadi appel madda o nanama kadi mi naata gila yimbe kadi yimbe pam yida yiri ko ko jida haldi ko kadi yimbe pam dum ko jikko namdal non tan ko faare eden nandi paden ko e 2019 election presidentielle kadi wodi jidama president Macky Sall deuxième mandat hol erama ko tay dum non hada man gawdi ma ko erango mbadan mi hen 2019 ene woddi waddani 2019 woddi waddani parce que gurdo kam wawa wiide hundene ballori non tan ta parce que wona an wadata controler vima fami koye juude jomirado kono 2019 han so Allah yanti hen 2019 natti woddude halpulare ne jogi kongol hirande ñamate ko jamma kono taw jote ko ñalawma dum don non 2019 ken kuccite 2019 nen do ara oto yimbe njodo tan ene mbiye soit yettade soit ha yetto e dow mum taw yimbe faranande donc 2019 o election ay 2019 di ko gila hande
gila hande di 2019 ba da passé préparé question ngadi nganduda di koko nuddini ndeji mbiya mbadani haydara yaata won nifloobe tagal ko wayno abuyen so tawi session ngadi mabbe to wonante assemblée dartima yobe mbar fere ba ngarta do yent eleydi ndi do bayde enen ko diaspora kalten kalani hala Sénégal so be ngari be darima do eleydi ndi be mbada fere session ngadi billine ƴeewe wonbe be hen ngummo hen daro hen mbada préparé 2019 ko so tawi ko wonbe be hen dillinama yile kati hesbe yitte nadde be holno yimbe mbada ha nanna be e der dum dum non yimbe mbaade préparé 2019 kono yimbe mbaawata tan jooda tan ne nuddini ene ndeji mbiyede préparé 2019 dum wawa wonde ko dum don jogino wadde gonga jaramma sono farmata joni onon ton do Washington DC do pride halimbe kam ko an won ton sigi do fa Washington DC ton onon non yarta no golle ko juste ron trace ko dowmu minen do Washington DC kam pour halde gongo gila élection législative o yawti presque hay dara min mbadani peut être ni wasa quelques personnes be nganduda be won ko musidu men daade mu men nanane do yinde be nganduda be daade mu men nanane won ko metti men neddo so tay won ko metti mo o mo hala o hay goto wi ko hala ko bolle podi o hala o tampo so tanti mawde bi ala yewate ko onon ko fune metto ko metti mo ko hol ko metti mo holno dum nyawndirte holno dum sabrirte yeweno dum safira kala min tournin e ner politique kala mo ganduda o neddo fof en wadi e jogi hen importance neddo fof e wata ko ene jogi hay ko yimbe ndoyo ndiego ma kappa cangal mum donc neddo goto biete do wadi budde wal neddo goto biete don ko musimo ba hala o oto yimbe jewtane makko yo yew won ko rewi cangal makko dum don non yimbe be don be ganduda be pete won ko musu men won ko metti men ardibe sa yimbe be ardibe be ko kambe be poti donc ardibe yo be ndarono dum te mbeɗa andi kadi ko woni ko ɗo Washington wonɗo woni e état ji goɗɗi ɗum ɗon noon il est temps que ardiɓe ɓe ɓe gummoye ɗum ɗon ɓe kaalaye ɗum ɗon gila wonani trop tard min ko ɗum jogino ko ɓeɗa hay et pour l' instant kam après législatif ha joni Washington presque min dillani a jarama sono farmata haalmi waɗi fayida waɗi yeerama bangu fayida kadi a waji mbaɗa fayida ɗum noon ko min ɓenna goɗɗam woniɗa minne koma pasɗa seeɗa nonna fa hamin hol gonɗo e next e lani next ko acca sar bisimilla e ɗumen bisimilla acca sar allo bisimilla acca aɗa en ligne o ko je rappelle ko a woni chargé de femme Brooklyn ɗo section Brooklyn bisimilla ma calminorɗo men assalamu aleykum lakan sok mi salminima hamel sire mi salminima mi juurima sammima kadi bandiraɓe mɓe nder radio fof ne heeɗo sammini bandiraɓe fof hande kam sanaa hande emin beltini moon emin belti kadi vraiment mbaɗi rewɓe hande invité vraiment min beltima hen no feewi no feewi kay min kadi acca sar beltima hen no feewi en tant que chargé des femmes ɗo e Brooklyn beltinima hen Allah sar emin jarnama hen kadi no feewi rewɓe fof kadi no beltinima hen kadi no jarnama hen vraiment min beltima hen hande noon ko pour wiide pour parti o massif pour parti o yimɓeɓe mbawo darade hen liggum hen ɗum ɗon hande ɓiran koko ɗum ɗon kalten hen minen noon miɗen sikki tan minen min jarata caggal miɗen sikki tan gila 2009 emin hen min campagne min mbalano haydara san emin langi ha pii ko famal dañan haali ko tan ɗon politique min wona politicien politique noon sa ndawi tan ɗo muusiɗar mais kadi ko wiyete ko ko jari ɗum tan jari ɗum so jarani kadi tan jarantama mais won noon emin jiiɗi leydi men emin jiiɗi kadi président Macky Sall ɗum tahi min mbawnagude ha tiiɗa min mbiya kadi min gaccaɗa des fois ni min jiiya koye amin mataw wonko muusa hen seeɗa mais tahani kadi so ɓooyi tan kadi min gacca par ce que pourquoi ɗum ɗon par ce que emin jiiɗi président Macky emin jiiɗi kadi leydi men no feewi ɗum tahi minen kadi min dañitan ha tiiɗa min gaccata so ɗum ɗon yewti vraiment mi jarnima kadi yimɓe parti ɓe fof mi jarnima min fana waɗi hen ko wawi ko fof mi jarnima kadi vraiment ɗon Brooklyn naɓe Brooklyn naɓe eɓe tinni eɓe daari eɓe liggo koɓe mbawi ko fof wax digital min acca sar noon en tant que chargé des femmes mbiɗo kadi jarno kadi surtout rewɓe kadi par ce que rewɓe kinen gonde ɓe rewɓe kala komin wakta eɓe daari hen no feewi kala somin jahata komin en jadata hay ñeɓɗen tan ɗo tan e législatif e
anani ni tamp hemi ramatalin xadi koy tay rabbe fof dang wa limbe anani ami baaje mu ne fof ni nati koy galleji galleji ndi porte a porte ji ha ina dem phrase di matena pourtant ni mbawa dañ de ndam pour ni mbawa gagnade ndo gi di election bi parce que ak on fof en tan dino musino mais allah wadi hen futura en kan en ngagnimatu e doklin doklin kadi en ngett allah parce que toujours ta taw ko di election dina wadé toujours ala na wadé kadi enen ngaño parce que debbe ay gorko ene fof dara to ko no foti hen dara ni ken kadi no foti waré ni vraiment en ngat hen kal ala et ni jamono bi hen tan fof won be do et puis ko mi haa ko on toujours pour parti o kadi yimbe be buru waade kadi dara de hen surtout no wonde yeeso be kadi tinno de kadi no feewi parce que pour pacte wadé massifier pour yimbe waaw ndikar kadi jagneedum yaaja yimbe waaw yi hen en mabbe pour sa do mbawa and ni diggé to parti wo parce que ñi joli parent ko 2019 et puis parti wo foti na soxli pour liggéeyo yaara yeeso parce que sondari enen sen nangiri ni président Macky Sall on jikko ne wad ngir Sénégal ko vraiment on mana wal yimbe surtout non en rewbe be surtout kadi sukaabe be on ji ko wona wadde der Senegal ko ni fof ni fay hen kadi gite mabbe donc en foti suti tinnaade ndaare holno mbade te njangi parti wo buran kadi tinnaade liggoden wa alla wa rokkude ani 2019 le président Macky Sall vraiment élire pour wa gagnaade mo wa continuer liggé mako dum non ko enen ko enen fa diyen dara hen ko tidi donc mi ko ñaagatom mi enen rawbe be worbe be bandiraade fof dentinaade ko yenen ndaro dem kadi ko famaya haali ko kadi di ndaron kadi yinde ngandaabe nana joodi yaltaani ndaron batten fu be jalta kadi be ngara liguden ensemble et mi ñaagi kadi yinde ngandaabe kadi ala en der affaire yebe mbar xere ngara be ngara be tewtere liguden der affaire comme ça président Macky Sall ko wonay liggaade Sénégal ko waaw continuer liggéey mako ñing ko dum ñaara xam yindi be donc may xal wax boye fala dem ni arté peut-être inshallah jarama Aïssa Sarr je rappelle que amuni coordinatrice amuni chargée des femmes de la section de Brooklyn hadi man chef do joni dini namere ran ko do au niveau de Brooklyn onon hande holto jaaton onon golle hol stratégie mon onon rewbe holto hol golle mon hande massification wala mobilisation pour yaso do moran ok dini do yere be Brooklyn emin jogi le programme pour l'instant emin ngoni hen emin digo vraiment ni tartati emin digo emin dari hen parce que 2019 tay donc pour wadde massifier parti wo ko pour le emin jogi programme yi kess nga ndaw ni fotu dum wadde e enen hen machallah indi go hen très bien ala jarama jarama ayter mi la ci ma pof ben deuxième on non do gono next line ya next line ko adama diallo bismillah adama diallo adama diallo bismillah walu man adama diallo d'accord mi 16-14 don ci konami ko kanko donc 16-14 mara kon kon doyen kon ko ni 16-14 ko rewen allo hamil assalamu alaykum radio mayre ardi fof mi salmini yon mi juri non ko min adama diallo mi salmini hono monsieur alsam sok mi salmini monsieur hamil touri mi salmini bandana rewbe wonde don be fof hande coordinatrice ji mbaɗa salmina ɓe mbaɗa juwoɗe goɗi fof indi mum e yettoode mum e weltanade mum oɗo invitation hannde mi salmini hono coordinatrice new york hono sohna rama sall mi salmini hono chargé des femmes brooklyn hono madame acca sarr mi salmini hono coordinatrice danse hono madame famara kebe mi salmini hono famma leñan coordinatrice washington dc mi salmini aussi madame yuma aissa ba coordinatrice Philadelphia, chargée des femmes Philadelphia. Mi salmini bandangal heɗotoɓe e ngar dugal diaspora o fof mi fotino ono fotinimi jumat so ɗum ɓenni hannde ko welta kane émission o mbaɗa sikki ɗum ɗo hannde ko mbaɗɗon ko ala ko ɓuri ɗum moƴƴude mbiɗon ko massification pour parti o je suis très d'accord massification o so caali darnama
moƴƴi ɗo calli ɗum d' abord yo ndarto calli daraaki hay nokku yahaa mi arte ko faamalle ngan haalno jom joni koo ɓe sutti enen koye men d' abord paɗen ko tiiɗi enen ardiiɓe ɓee sen tiiɗii hakkunde men en peewnii haa feewi on sahaa mboɗo sutti kala jiɗɗo arde parti suusat arde suusat naatde heen mboɗo ñaagii noon ko haɗa men fuɗɗaade ko njiɗɗen wonde dow ko yen ndaro d' abord ƴeewen calli ƴiyo tiiɗ ƴeewen faamodirde e koye men ƴeewen darnude parti o ɗum mbiiɗen massification ƴeewen jooɗdaade ko haɗe ko fof ko arudu ko haɗe yottaade e dow meeɗen mboɗo wiya kadi enen parti toujours sondar onon banndiraaɓe worɓe sondar naati amen tiinonaɓe min rewɓe ɓee min mbaawataa daraade par ce que onon worɓe mbaawi rokkude amen doole min ndaroo so min ndarima on sahaa enen fof mbaawen dañde pouvoir o mboɗo wiya kadi enen rewɓe min Adama Diallo gooto e men fof mboɗomi yeeɗɗum junngo mboɗo wiya on wiyan ngar men fof kadi ndennden mbaɗa anndi kon dariiɗo gila hanki hannde araani gooto e men fof men mbaɗen haɓɓe yidere muɗum e parti wiyaa ko rewɓe rewɓe suhaaɗo gooto e men fof nana liggoo baŋnge nana liggoo to dariɗo te huunde fof nde jaran ɗum e parti hee jawdi muɗum e neɗɗaagal muɗum e darnde muɗum donc mbaɗa wiya tan vraiment jokkee golle kadi ƴeewen kadi eeraade kadi yimɓe ngannduɗaa mbiyan yaaɓɓe yaaɓɓe il faut ngartee meeɗen so ɓe ngartaama en men hay dara feewataa ƴeewen haaldude e maɓɓe par ce que gokal paysan haalima holko nafata ko heewi e ndeer renndo meeɗen sen perdi ngal ɗon kartal no waynen perdi ko heewi e yimɓe enen gooto e men tan jaspraaɗo hannde no huufi hannde ko boni boni so yimɓe sakko caggal muɗum mbaɗo sikki donc ooton neɗɗo gooto kala ko waawi wonde eɗen poti haaldude e makko eɗen poti yeewtidde e makko ngartiren moral makko ngaddema men naatdinen moɗen ɓowde enen ngonɗen ko waɗde massifié parti o jiɗɗen ko parti o yaara yeeso te alaa ko jiɗɗen sonaa ligganaade leydi men hono Sénégal e yiɗde kadi président de la république ɗum so nex fa Michel Macky Sall donc mbaɗa wiya tan ndaroɗen ƴeewen jooɗdaade ko ɓuri yaawde ko ɓuri yaawde d' abord ko ɓuri yaawde mata men ƴeewde mbaɗoɗen jooɗdaade haa peewnen parti o peewnen parti o d' abord son tewni parti o tan inchallah mbattik ko heddi ko fof weɓat te kala jinnoɗo kadi ɓeydaade e meeɗen so yiyen tiiɗaan tan fulat ni naatde men alaa sago donc waɗde sen tiiɗi tan inchallah kala mo jiggen yo ab arata hen salle gaɗi te yimɓe fof nomen ndari vraiment e anndude golle président ko wone dow mum ko hannde ɓiɓɓe Sénégal sisa yiide yiyaani ko président wone wadde ko président nen liggo jam mañalama suɗi ko fofi donc enne ɗumnondiren no jiɗɗen parti o ene fof ngarii en ngoni heɗeneɗen liggoo haa jooni jeedu ɗen kaalden niko fiti o ko feewaani hen ƴeewen feewni ɗum il faut tan eɗen nganndi DC waɗe probléme ko DC il faut ɗum feewna d' abord ko ɗum woni calli ɗum tant que DC feewaani en mbaawataa liggaade no jiɗirɗen ɗum so feewni DC noon kala kadi ko jiɗɗen feewnude heen mbaɗa fitti on sahaa ma weeɓe liggoy meeɗen donc mbaɗa ñaagiide mbaɗa yi eeraango kala ɗum jaspora Sénégal to waawi wonde e ndeer leydi oɗo Amérique mbaɗa njaaji eɗen fof ngaren ndenden te so ndenndi en dañat pouvoir en dañat doole mbaawen jokkude liggey meeɗen so ndeen weeɓata e meeɗen donc mbiyo on tan yomin jokki golle tinno mbiyen nafondiren comme ça kala ko ummonɗen hanɗumata ma weeɓe hakkunde meeɗen mbaɗa sawi mumi noon rewɓe jaspora ɗi fof kadi mboɗo wiyaɓe vraiment bonne continuation mboɗo mi yiɗiɓe junngo min tan mi jeeɗaaki jammañal suso fiside ko parti o waɗa avancé ƴeewen waɗde massifié parti o ƴeewen naamiɗo yimɓe ngara ƴeewen daraaɗe par ce que so ƴeewi han kadi ko heddo 2019 natti heyde son compti hannde wan hay feewi mo donc ɗum ɗen on a rien à perdre koɗɗen ko ummaade ngaroɗen kaalden liggondiren mbeɗondiren juuɗe comme ça matama allah rokken ko jiɗɗen ko 2019 vraiment mi lentini men Alphonse Sek mbeɗa wiima bonne continuation e liggey mo ngannduɗaa waɗde ko ana monsieur hannde en touré mbaɗa heɗii en e mbaɗa hetti yimɓe yo allah nawru mbaɗum yimngal yeeso allah jaaraama on jaaraama haa ɗo e ɗo inchallah hallo allo allo alama i alsan a jarama komi yiɗoni finani artidemani mais ko waɗi ko waɗi mit quoi mbeɗani gonaɗo mi woni gulal mbeɗani gonɗa ko reñi dayeur mais juste dernier question to wiɗamma ko haalamadi fayde asalamadi fayde
mais au niveau de taux de fédération de mobilisation et pacification mobilisation odo ene Michel Alfantak amene hen min kam darndam tan hande ko yo rebe fof dentu kadi dental ngal sadam bade dum kadi nambi kadi ko moyen kadi il faut moyen aji men bawo rentude dindina parti o surtout rewbe sen bi parti ko rewbe e suhaade tan non moyen ala kadi mbawta rentude kadi men dindina kadi bade nyaagi kadi rewbe kadi kambe coordinatrice uji yo be jitto e base ne mbadata ndi chaque fois kadi dippo e base je kadi mbawo kadi haalde yimbe mabbe kadi kambe e base uji kadi dum kadi c'est très important yo be jitto e base parce kala ko way wonde parti sa ala base hay dara ala il faut ko day base ma kalda e yimbe be sa haalde mon on sa kadi mbawa kadi beere kadi moyen kadi wadira matema parti ni kala section matema dillin kadi yimbe mbadituno e election a jawtu bi go yimbe fo mbawa yaadi kadi kala section yimbe ja dilluno ya hon ballo jomu kadi kewal ballo dum kadi liggey te section a bi kala section mo fewan bada nyaaji kadi mata enen kadi enen fo tan bayi ummaade kadi ngihen kadi yewen kadi wallo do jomen kadi holno on section fewnirte ha on sa ha yimbe mbawa famu dum kadi ko hunde kadi hunde moddere parti parce que ko beyda min be min adama jallo mo dum dari kala neddo jiddo wallede man daro man wiyana jarmi man wiya parti daro e section aji bade yewni rewbe fof bade nyaagi be sabo Allah yo be ngardi denta ni liggo min goma gotum te goto amen fof yo wallodir goddo simin ballodiri billa bo ndiri perde min dokkodiri juude han bade sikki parti rewbe rewbe ngidi parti so Allah jami parti o der avancer inshallah dum tamene lanceyam kono bade nyaagi be sabo be darani ko be daribe ko be timmibe ala fof ko be ngamata parti e hunde fof jarni bi tellement bi libe leydi mabbe abi jibi 15 ans metal donc kambe rewbe mbadi sikki e pouti wadde encourage a pouti kadi non bande worbe mbadi amen kadi kamin rewbe hanin beydo kadi wawde daraaje matama parti o Allah nawr dum yes kan ko non tigi sohna adam jaram no fewi appel mo wari fay non hamel next online mokko jaram mi tiya next ko jaram e bisimi mako allo ramatal allo yeah ramma wa assalamu alaikum bandrabe wa alaikum salam tal ndaba sagal yitu dal julde nal allah sallallahu alaihi wasallam ni salmini bandrabe fidi be radio fulbe international fof a tenu nonere e an hambel tour e alfonso mi salmini mon ni juri mo modon kadi yaramu salmini bandiraadam rewbe wonbe ner ligne o fof mi salmini responsable je defend wonbe ligne be mi da limtude mo limti fo juma mi salmini mon ni juri mo modon kadi onon adi be halbe be kadi kala modon yodi feewi ino wayno hen han kadi kala garɗo e amen rewat tan koɗo ndewɗon ɗo Alassane mbiɗon ko yomin kal ko faate massification parti o mbiɗe sikki noon parti o so tawi eɗen mbaɗa massification parti o ngaddoɗen kadi e koye meɗen wadde wiide yen ngadoro e koye meɗen ko wonɓe ngannduɗa ɓe koye meɗen njeeno koye nder 26% o njeeno hande somi welama mi wiya mataw hande ko yalti ko mataw sa rentaki eko mettini ko sa rentaki heddoto ko 23% walla 24% te ɗum ɗo nete wona ko waɗata arrange parti donc jinni ko kaldene ɓen taw jewtidene mabɓe haɓe mbawa artide parti o tawa kadi eɗon bello woɗɓe kadi ina garta henete ha ndiwen 26% gadano ala taw noon mi haalani tawni ko natti hen ha ɓuuri ɗo nete ko yimɓe tan ko haalde gila e yimɓe wonnoɓe hen gila adan ɓe ok so ɗum yawti kadi enen comme no farmacie leñan wiiri ni so neɗɗo sa wone e parti so tawi jiɗanɗa makkisal ko gartam so tawi jiɗanɗa leydi sénégal ko gartam
gidan ta dum ko beydare parti o ada woné parti o ada liggo il faut mbawa jukkude ko ada fotto wonde mbawa jukkude so tawi won section dañi problème tawa ko rewi Allah jukki en am kalata henere mbawa artude hakkillaaji joomen hangarta mais wona ƴettude téléphone aji odon nodde himbe be odon bada clanuji clan mo tan e dum do e parti politique dum don odon fofo don gandi ko kalatni ko clan mo tan e dum do parti politique donc ko dum faten salade te fur dum salade kadi ko mawbe be gila dow wonde dow himbe be ko ben poti wadde rassembler himbe be bada dum en neddo goto na jolfo yarni farfarlo so farfarlo wadde partisan hewat dum do yete hewat wonde metimbe dal an hayna badde dum expliquer hewat probleme aji donc bada en fere tawo parce que no farma leñan werni 2019 waddani ni Allah waddan to yettaki rawa dal kono na wayno kadi yettima ni no wirini don hirande nyamete ko jamma kono fete ko nyalawma no mbaden fere potten be do nete kala be jidan kadi na wadi himbe be ganduda be nana jodi gonani hay nokku dum ne hewe wuro ngo taw gonani hay nokku taw no jogi carte jumen electeur taw vote nani hay goto taw gonani hay carte go be don kadi himbe mbada fere kadi no pottiri be do nete ko dum do nete kadi beydata parti o so tawi kona faate section aji ɗi yete accawir ni min koye section Burkine mbaɗatmi milité mais ko min woni responsable des femmes de New York responsable des femmes de New York New York oɗon nganndi ko quatre section woni e ndeer New York te on ji New York ina yaniri ni ngol ɗo laawol e côté Manhattan o ko ngol ɗo laawol ɓuri bonde donc neɗɗo kadi a wawa ardinede taw a rokkaka fodde maɗa ha timmi so tawi a ardinama a rokkaka fodde maɗa ko ko a wiyata tan ko an ardi min ko parti o fuɗɗi fewde ñallangal hannde ko so fond de politique no woodi mi haali ɗum en entreprise so tawi ino woodi mi annda kala ko mbanmi e parti o kala ko dillirmi koye moyen ujam dillinirmi ɗum wona e parti o mi meeɗa totteede ko faati e parti ko pour wiyeede kaɗa dillinira parti to eɗen nganndi politique jogi ɗum ko dillere yimɓe noon mbawa wonde e parti taw tottaako fond politique walla taw tottaako ko ngollori hay goto wiyani yo totta ko waɗe pos muɗum tawde ko yidde maɗa nannduma e parti o hay goto fooɗanima ko an yiɗi leydi maɗa jiɗɗa jaggande président Macky Sall garɗa donc on mataw yiilaaki heneto maɗum kono ina yiɗi liggade so tawi noon a tottaka no liggirɗa a wawata liggade pour le moment min e nder New York min mi waɗani haydara mi wayri noddude réunion ala noon ko haali dillinde par ce que parti au pouvoir mi wawa ƴettude on moyenajam mbeɗa dillinana parti au pouvoir ɗum mi haali ɗum en entreprise e réunion ŋaji ɗum ɗo yete réunion ŋaji New York donc ko ɗum jinmi so tawi noon enenne eɗen mbaɗa massifié kadi yataw kadi président kadi kañum nena waɗa meɗen massifié so ɗen mbaɗa massifié yataw président kadi no waɗa enenne waɗa men massifié wadde yimɓe massifié ko siftorde yimɓe ɓe mi laayi yimɓe ɓe mbiya ahan mi yigga darde moɗon ko wiyete ko tan hay soko waw goori na ɓeyda coftal dal kono so tawi aɗa liggo walla aɗa jogo ko mettuma e parti alamo kaldata ɗum ɗon kadi no usta kadi doole yimɓe ɓe kadi kono ittata noon yidde amen de min jinno gila hanke hecci hanke parti o ko ɗum ko nden yidde min jogui ha joni ta min mbaɗa hen kadi komin mbaawi ko noon tigui seydi Tall a jarama min paami haram ma woyi fayida joni noon min namdatunoma ko hol erago ma e 2019 aɗa anndi 2019 mo ɓirani bientôt ara kadi en jiɗɗan ko mobilisation ɓurɗo muuli mobilisation ɓuri muulede mobilisation ŋaji
mbele yimbe nanyima president Macky Sall deuxième mandat hol ko ngorodda yimbe be e fardi dum ey en fo mi yimbe be tan ko yen tappu berde men de labbinen berde men de enen fof nangundiren mbaden na bannoden gila e adani ha bawden danje dum do yete kadi massification e dem bay wadde do massification au niveau do yete amerique mais kadi e to gummiden to kadi parce que goto men fof hande ko boni boni ko fo hande afrique ada wawi to nete ko famdi ko fo hayso plus de 20 personnes ada wawi to bornude do yete kadi kono mbimami ni tan kom joni radio go joni kon massification mawdo onon gondon joni o do radio parce que woni min be hande min be ganduda ina kedo radio o tan mbiya vraiment onon département on don timmi nani min mi hedonto no ko walla mi tinano o don baddi do kono mi hawri hen gotol vraiment dum be tan hokka choftal andum do fof ko massification jeya donc non kadi yimbe be ganduda kadi e patta ha tan e lawol walla kadi e wonbe e parti be ganduda kadi ko jonnibe kadi be mbade fere kadi ha ngartude ben kadi dum fof kadi ko massification jeya mbade fere kadi section ngaji di kadi kala section mo ganduda ina jogi tiadela yimbe mbade fere kadi den jewtere di don section ngaji kadi kan men fondenta kadi ha gonto goto kadi ha baawa liggaade ha baawa fottido wadde ko dum don tan jogi non ko mbeda watte henete jarama sonaram kadi je rappelle ko a woni coordinateur chargé des femmes do henna e état de New York ci amen de ville de New York c'est une ñeub bi di bronze manatan wonde queens et brooklyn en adraw de den halama wati fayda appel ma ko dina ma femme am wari fayda dum non hamen son gonde nexe laine wala de ko debbo darir kanyum ko dama raw il lintana mo enten kono mo hewi arde halus den fe maryam sherif bismillah maryam Allo, assalamu alaikum, mi salmi na alaikum salam. Habibi fo. Wa alaikum salam. Ko conférence mbodo hande ni wadi important. Mawno bennudo joni fo do ramato ko wi fiftor de neddo ni beede choftal neddo e gollal mudum. So tawi on yejjino min sirti non kadi min nene en tant que responsable des femmes ATA de Connecticut, maro mi wada reconnaître nationwide mais comme amin mbarga gollal amen e hakki amen e baaw kamen do en e Connecticut ko famdi o fof amin noddo réunionji amin invité yimbe Abou Diallo ko seede ne ara do en e réunionji di min mbattamo invité omo andi kam parti amen do ne wadi existé ha hande parce que min mbaɗa reconnaître amin do en mbaɗa ko min mbaawi doola amen ko ɗum ɓenni on noti ɗo liste yimɓe ardiɓe ɗo e en tant que des femmes de APA min noon musnamin tan ko indam waasde wonde e parti APR to rewɓe ndari min ganda darnam ko ala ko woni so wona daranade rewɓe par ce wona politique komi dardiɗo rewɓe komi activiste ɗon fof e gollolon fof aade e rewɓe donc so tawi noon on noddi rewɓe so wona taw won jejjiɗo walla ko waasde on anduri mi tinaɓe indam ten rewɓe tan min nene mami tin ɗum noon fof ko frustration addat parti yimɓe ɓe parce que wonno neɗɗo yiirata tan yimɓe ɓe no mbaɗi tan so ɓoyi mbiyata koɓe waɗde mo contre taw koɓe mbaɗirma contre woni kamɓe koye mo ɓe ganda ɗum sabu min kam darnami e hakko wona mariam afande ko lapsus tan kono a yejjitaka ni aɗa andi hen sadji tan amin gandi darde ma no fewi to hen au niveau de Connecticut ɗon ne anda ko lapsus tan andi hen sadji amen ewe eyyi ko juste pour adde mise de point tan wona yejjidde mi ni mbaɗa andi ko kanko addira rewɓe kadi mbaɗa andi darde makko toon mbaɗiɗen procédé ko par de groupe chaque ɗo jonɗo inchallah salli jaɓiɗo ha ɗiɗo deux à trois mois chaque émission hankadine e mbatere de groupe de 7 à 8 personnes ande naari ko 7 par ce que pour ma anndadu la gori par ce que il a 31 de section kadi ari ɗum ko 31 coordinateur walla chargé des femmes naatata ko par set ayana ñi joji kadien saho naarani ɓe manaɓe eɓe mbayniɓe naarani ɓe donc par groupe garoyi o kadi ma woɗɗo e ƴettu woɗɗo set kadi parce que kadi jewde yimɓe ko wawa gadduna gorol pour le femme tan wona yijjitede mo kamko darde makko ha kono yijjite ɗum min jomo seeda e wara o yi continue eyi mi faami ɗum merci pour ko mbaɗɗa ɗum éclairfié ko parce que mi fuɗinomo naarde fitino seeɗa kono noon kam min wonno ɗo coordinatrice APR Connecticut gila nde parti o fuɗɗi nde sosa ko min wonno hen coordinatrice mi waɗi hen e hakke doolam
kadi ne ha hande ɓurimi hen dogo hen ko mbawmi e doolam. Minen kadi hamin ɗo henna min goɗɗani New York, so New York hewni hunde kala ko ɓe noddi min hen min daroto hen. Anani hamin voota kadi chaque de élection waɗi min gumotoɗo hamin jaaha min donno oto jaami min jaaha New York ko arle min min votata comme no New Jersey ardata arlem ne votani minen ko to min jahata min voti par ce que min ngala ɗo bureau de vote. Kon comme no militant ji fof no daruri enen jiiɗi ɓamtare parti o minen ko ɗum woni gojam, ko ɗum woni gojam. Waɗi wiyamo Macky Sall kañum mataw sarge o heew ko ɗum wawi taw wawa siftorde yimɓe ɓe fof, kono entre men kam ko kalamin nden koko yo yimɓe battodir hakkille koye munen. Moni fof rokka goɗɗo on hakke muɗum waɗa ɗum respecté entre men sen nandiri tan ma en liggo ha ganduɗa min ji résultat o moƴƴere nde hay Macky ma tinɗum kañum ne anda yimɓe nene gani kawrinina liggo. Kono so yimɓe kawrani mbawa liggodade hunde ha daña ɓe jii résultat baɗɗo positif. Donc pour min ko ɗum jinnomi hen haalde, kono hama deñi hakkillam kom no mbiruɗa ni won yimɓe ɓe natani hen hande en jiigolam tan cikkannomi ko halfloreɓeɓe mataw eɗen mbaɗa limité en kewani ɗum waɗi cikkannomi min kon yejjiɓɓemi hen. Kono noon ɓayde no kaldirɗa ni tan mataw mi acciran haala ha noon. Waɗi jarno on kadi ko émission mo mbattono golle monne peewi. Min mbiyami tan ko yejjidde neɗɗo noon ko yejjitan tan ko ɗum ko nature neɗɗo, mais so ɗum ɓenni ham min nene waɗumi continue gollolam no mbaɗannomi giɗo hanke ha hande waɗumi continue. Ko ɗum tan jinnomi hen ɓeydude yewtere mon nde. Jarama sohna Mariam, toon to ɗo koɗɗa ɗo hannde honon rewɓe hol darde mon hannde hol stratégie mon hannde mba toon liggey mo liggiɗono min ganda ɗon dari, kono holko darde mon toon e hol erang mbatta pour 2019 pour réélection président Macky Sall deuxième mandat. Min de ham eko jiimi e yiide ram dal no jiiromi après élection ji ɗi min dañi hen yiirdirde yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa meeɗano bokkude parti mbaɗano milité hay parti goto. Min dañi invité ɓe, min mbaɗi ɗo ena comme mbiyato ti débat, min invité ɓe hewɓe hen kadi min mbaɗi ɓe présenté golle Macky président ñafoɗo mboɗiyamo Macky. Kono min invité ɓe min kolliɓe min kalde maɓɓe après nde ɓe jiiɗnde ɓe mbeltima hen ɓe mbi soɓe tawi wonko hew yomin nodduɓe. Mi dañi ɗo 7 personnes après élection ji nde mbaɗi nde, waɗi andunoɗo kamɓe fof. Kono noon min meeɗano dañde cuusa haaldude e maɓɓe par ce que mi alano ko kalanniɓe ko ganduɗa ni yona ɓe haaɓe mbawa arde parti. Ko noon après élection ɓennuɗo nde kalde men maɓɓe plan mo ganduɗa député men mbaɗaɗo e liro plan ji maɓɓe fof nde kaldumi ɗum e yimɓeɓe tan hakkillaji maɓɓe ne ndeeji no feewi, eɓe jiiɗi natde parti kadi eɓena gar ha hande somin mbaɗi réunion eɓe gar. Kono ɓe cuwata waɗi hen officiel mais hamin mbaɗa tan komin mbawi pour ardude yimɓe e parti he, ɗum kam hamin mbaɗa ɗum. D'accord. Mais erango pour 2019 on ko mbiyata yimɓe bandiraɓema. Bandiraɓe jinmi tan ko yimɓe ɓeyɗo nangodirde, yo ɓeyɗo nangodirde. Moni fof kadi wasa tan ardinde tan hoore mum e yidde hoore muɗum dal dar ardina leydi ndi andina yimɓe ɓe gollal hannde ngal wona résultat no eɗen paɗi eɗen pecco hen jon joni ko hunde nde ganduɗa ko ɗo e ko futur meɗen enen fof sen kuuri Sénégal dañen to nemiɗen. Bon gollal Macky kam yimɓe fof jiiɗum gollal ngal ne moƴƴi no feewi, yimɓe ne mbelti hen kadine ñagoto Allah tan ko yo ɓeyɗo poɗodirde mon fof nangga bandum no feewi. Ganden politique haade so ɓenni kadi enen gondi ɗo hen jonnen ɗum ha no foti yoɗirde kadi président so are men yiha ko metti ɗum. Comme ça élection 2019 yimɓe ɓe ɓerɗe ɗe garta comme no mbanoɗen 2012 yimɓe ɓe garta e on enthousiasme. Comme ça mbawa softude mbawa yaade boowal ne nodde yimɓe taw hunde fof ma jaranɓe hen pour addude yimɓe ɓe ha mbaɗa massifié parti o no feewi. Comme ça sen gaari e élection ji en kulora. Kono noon kam gollol ngal tam ɗo e no foti 16 mois keddiɗi ɓuri ñaagi hen tan yimɓe ɓe kala hen nodduɗo ham to ganduɗa ni foti waɗede hunde ko ganduɗa ni fotta yimɓe ne mawnino parti o no feewi, woɗi pari ɓeɗi waɗi disponible yooɓe noddam. Ala alana ham caɗele kadi yimɓam won wonɓe ɗo hen kadi ala ko jaranani ɓe hen kadi kammene par ce que min ɓoydi e parti he kamɓe gueɗel nde fuɗɗi 2009 hande eɓene hen. Donc ɓe meeɗani ruttade caggal minen kala ko nanmi ɗo e conférence uji he ɓeɗi yewtude e maɓɓe hen bandiraɓe jofuɓeɓe fof ɓeɗi haalanaɓe golle mon ko mbatton ko min yewtude e maɓɓe eno woori. So mi haali ɗo kadi ko kamɓe fof kalani wona hooram tan
kambe section min wonbe do be fof ko kambe kala mi handi kaado hal ngal ko dum min jewrita hakkunda men non mi yettini on kaado hal bi yimbe be beydi nangondirde beydo fottude yimbe be mballade no be mbayri wadde adere e der parti he dum tan jinnom hen haldi a jarama soha maryam je rappelle hal maudi fayd no fi bi jarama kadi mamin min tijima mamin bare en gute do hen dama na jarnamen la neto line son gonde line bo yum comme la region ma rawen jettito ben tudan adan beren sama kebe dum deja kany wono ko par sa dum kaas do pour ma nan sama kebe ala tu par wey alo salam alaikum mi akay dino mi salmini wa alaikum salam mi salmini rewbe wonbe do fo coordinatrice responsable des femmes wonbe to e mi salmini adama dial responsable ame mi ramatal kambe fo wonbe lande kala section de woni mi salmini na hebe ko be ko mi men hande ngarmi tan ko rewbe do be do parce parti o sey ko ngurnam parti o kalte mbeɗe sikki ɓoyani tan mi waɗi vidéo goto ko hen kalmi wona haalde haala mettuko ko haalde tan gonga yimɓe so tawi no gondino liggoɗo wonɓe responsable uji ɗi e wonɓe caggal ɓe fof gofo no waɗa hen hakke doole mum wona kalis nawi en hen wona posteuji nawi en en mbaɗirɗen tan ko yidde leydi men e yidde président men e nagandemo ɗum noon so tawi gofo nan warto hen no waɗi no gofo tan no foti tinede anda kam golle ɗe waɗata ɗe vraiment yo waɗe reconnaitre au moins wona hay hunde so wona jomum ne yiɗi andede ko liggoto ko au moins ne wiye thank you so ɗum ɗen ni min koɓe kaali ɗo ko ɗum kalmi presque vidéo m leader uji ɗi woni yimɓe nan ɗo koye parti o min gila mi natani e parti o ko hemɓe jeeya eɓen ɗo woni tikkuɓe hay goto anda holko woni cikkere mabɓe mais eɓe poti joɗdade Abou Diallo mbeɗa andi compétence makko ko kilifa ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment ko neɗɗo mbawɗo ardade mbeɗe sikki tan so arti o yi situation no way ni mo noddi yimɓeɓe o joddo e mumen o ƴeew ko metti yimɓeɓe kalda so tawi ko affaire DSO wonko haala hen fewnitake hen yimɓeɓe ƴeew holno pewnitirta ɗum par ce que il faut kamɓe ɓe kalda yimɓeɓe base o il faut ɓe kalda e yimɓeɓe soɓe kalda yimɓeɓe yimɓe ƴeewa holko woni ɓurende ƴeewa ñawndede par ce que kadi tikkuɓeɓe mbeɗe sikki ɓe tikkani tan pour maire ni tan eɓe tikka donc yoɓe ƴeew ko holɗum no waywaɓe foof yewtere so yimɓe jewti tan ma turbu solution goto donc min mbiyatmi tan ko yoɓe tinnu ɓe ƴeewa holko nawata parti o yesso parti o nawata ɗum yesso ko yo yimɓe ndendu parti o nawata ɗum yesso ko yo yimɓe fof liggo te yimɓeɓe go fof noon liggo e base mum hakke bawde mum heddoto noon kadi liggey fof no foti jogade ardiɓe kadi mbaɗa supervisé soɓe mbaɗi supervisé yimɓeɓe ganda holko manque section holko yarata section yesso holno yimɓeɓe mbaɗata ha wonɓe hen ɓe jooɗo holno yimɓe mbaɗata ha adda hen yimɓe hesɗude mais so tawi gofo wi ko jema fo walla goto foddeji walla président no ara tan yimɓeɓe fof mbaɗa gorba tan nodda yimɓeɓe ɓeɗo luwa auto ɓe ɗum gara kewa ha mbaɗa kewal so président yehi tan parti o ɗano ɗum ɗon walla wona golle enen paaɗen koye ligguey mawɗo ligguey mo paaɗen on ko 2019 e législative wona gotum ko élection mo ganduɗa hannde kuccodirde vraiment koye président huccodire yimɓeɓe ganduɗa ko haare mawde woni ɗon wona haare tokos ɗum ɗon noon ko yo yimɓeɓe fof kabɓu kala ɗo neɗɗo min mbimi ɗo neɗɗo tikkuɗo woni e neɗɗo keso mbawɗo addede yo yimɓeɓe jiiloyo ɗum min erangam noddatmi ko Abou Diallo mi wiyamo kanko en tant que leader so gasmi ko warat ko yo aro régla parti o ɗo o joɗɗo yimɓeɓe o haalde yimɓeɓe noddatmi ko kamɓe fof wonɓe yessoɓe guila e makanen ha e pabbaro en ha e peut être conseil ko ɗum ɗo e pap galo en tout le monde yoɓe jippo ɓe gara e terrain o ɓe ƴeew joɗɗo yimɓeɓe ɓe ganda holko metti yimɓeɓe wata ɓe jooɗo parti te kadi yoɓe gittu kalaji ɗi ɓeɗo ndewa ɗum ndewa ga ɓeena kaal ɗum ɗo ɓeena kalta ɗum ɗo bonnoɓe ɓe fof nan ɗo jooɗi no bonna eɓe kucciri hen eɓe ndaaro guita mabɓe hay goto haalta min ɗon faamu kala ko jiimi ɓaari ko parti o ummini kam ko hen liggoto mami haalɗum par ce que kaldirmi ɗum komi responsable miɗen liggo e base am ɗo gonmi ɗo section m ɗo gonmi ɗo somi yii ko metti kam mami wi min de ɗum ɗo koko metti kam
a faami parce que ligotom ko yimbe be ko jom galle ngopar ko haajoju mo men ayat joni so president ali yimbe ndiodo balde tati balde nay nda jaro dramal maison senegal wana botta wana heran wana hedar ngiade groupe mum ngitel ko postuji mum na sorna yimbe walna pass na yimbe alandi dum do fuk yide president ko dum wadi e be badalum dernière minute so be ngadi passuji be ndaje $100 be dum wana dum addi en don ko liganade president yiden ko jeldade president ngiwtude ne president mette mende kade ne president stay won ko nganda dum nawrota dum do dum patto yeso ko dum don woni ko jidden kono jodaade men eden beeda mada koñe do yimbe beeda mada to koñe dum don yahata yimbe be yo kaldu gonga halde gonga wana bone reneedi halde gonga ko gonga tan ko gongo ado to ko gonga wattinto hay so neddo jetta labbi ne hepsuma hal gonga lelda da anda a faami yimbe sono ngoni yo kaldu gonga eden jidi leydi men eden jidi president Macky Sall eden jidi o gaño hande do gonnen do eden fop den ko jingude min mi militant jidi gorten fof no dari go fonno dari lang ene yidi president Macky Sall gaño election ji mais wonde do be please jippode jeytude no yimbe be jewon ko metti neddo fof jewon newndude dum neddo so ardima alay sagu jippo yimbe be pawé do mum hay president Macky Sall kanko haali dum e discours mako ñanden ndew ari do nde donc non yo yimbe be o añi dum ha o wi so neddo mayrama jehe so neddo sellani jewoyem yeu sey neddo no jogi cedele jewoyen mo haali dum discours mako o do bennul dum don non enen ngoni do en ñellabu ndir deedi yen goto men fu yidi ko president ko dum woni ko rendinen ko gassata 2019 so president Macky Sall gagne mo inshallah goppo joto galle mo mu Allah hoddi be hedi hen poste gasse mu Allah hoddi rani kadi woni non kono kam vraiment yentinoy koy men vraiment nangondiren gonan ne do goto labu ndiren berde ngittir haasi dagal ngal haasi dagal hay dara hay nokku nawata en enen won won be do ko wayno musida Hamel Tour ko Hamel Tour en kambe fof mi rewayi si wadde be sitte tout Hamel Tour en Alseynou Baye Alphane Sogue doro ndonga ko de gens be nganda ko be liggani be parti o hanki hade hande arde tout temps ben non so yimbe na mbada hunde ene poti wonde yeso ba mbada yeso parce que yimbe be nganda ko be dari so boyi neddo wadde filistre yi hore mum wiye holko mbada me odo parti ko gum gum mabbe tan heddani be en like min e goddo e goddo dem banda kadi rewbe be rewbe be be wota be kokku doole o be ngoppo odo parce que rewbe be ko wayno Adama Diallo o fuddi de may president gila 1900 dum do ramataren acca sal ko rewbe ganduda yuma esen famadi ko yimbe be ganduda famlay ko yimbe dariibe hanki hande haa gila min mi arane patio donc yobe ay no mbadani alsan hande no wadi fayda parce que dum do ko wuro de patio ngadda rewbe be fof hanka de golfo adde ide mum c'est quelque chose de très important tara mo de dum temps en temps dum don no moji ko wurno de patio ko joni fuddete ligade 2019 bientôt ko joni fuddete ndi combatta ko hunde wande fayda be man ala ko buddu wadde assistera rewbe be ganda be do rewbe ko kambe mbade so mobiliser kambe ngopata galleji mabbe kambe mbartato kambe mbade so hunde fu min dal ko biet man ko kura de min ban wadma encourager o do dum do mo madda hande émission continue à le faire et toujours wat ko wayni wadbe e minen kala bawdo nandu dum e layno yo yimbe be puddo ni no mbadira ni ha doye 2019 wa salam mi salmini bandiraabe wonde layen be fof a jarama madame Fama Kebe je rappelle ko an woni charge de femme section APR mo bronze yarema mama e appel ma mbadda wadde ni ken labi kadi ni doja hegilli hade men acci ba mabbe namno honda to bien ko jodda do hande onon rewbe golle mon strategie mun e quoi to parlen do hande ni parlen ko woni ko mobilisation e parlen ko election ngaji 2019 pour la réélection du président Macky Sall onon hande hol golle mon hande hol darne mon hande ko to jartam ye Alphonse Sokay jara mo hande darnde amen e bronze mbede sikki tan no minen bronze ko min dari be lang le président Macky Sall ari do ne min bindi lettre amen min badi feuille de route amen ko min totti mo se ko min wadi dum signé au nom de toute la section badmi dum signé en tant que responsable des femmes totti mo me main à main parce que min badi dum ko pour ligade liguey mo min nidi wadi à partir de maintenant jusqu'à 2019 pour min baaw hebde election ji no min jidir ni
ko liggéeyo so fuddaaka jooni alaa ɗo emin noon heen emin mbaɗa vraiment mobilisé emin naanna yimɓe emin njaha emin mbaɗa convaincre yimɓe o. Mbiɗa anndi kadi so notre coordinateur Pabaro ari avec Amou Diallo mamin puɗɗo liggéeyo no haaniri ɗi min ɗumina amin mbaɗa massifié pour tout le monde bo min mbaawi naannude min naan emin liggoo kam quand même emin mbaɗa heen hakke baawɗe amen. Noon tigi ko noon tigi Fama Kine a jaaraama no feewi emin min ngaccuma kontina heɗaade konnaa ɗoon min ƴetta wonɓe mbeɗen sigi ɗen keddora ɗiɗo invité ji nene hannden ene keddora famanɗa haali li no wonde yuma Aissa Baaɓe ɓe mbiɗi kedde sigi fe est ce que ɓeɗe ligne ok famɗaɓe allo assalamu aleykum waaleykum salam international mbeɗa salmina banndiraaɓe fof haa teeŋte hammere alfan machallah e liggey won jooɗɗo mo mbatton ñande fof. Mi salminii banndiraaɓe fof e liñon, mi salminii kadi banndiraaɓe rewɓe ɗo ɓee ɓe kaali haaluji mbaɗii fayida machallah. Goo fof waɗi diagnostic politique o no yiiri, woodi ko wayno ɓe firti tan ko ɓe mbaɗii passé visite. Anani so mi yiɗii haaldirde noon ɓe mbaɗii passé visite kamɓe e yiide maɓɓe parti o no yarata e haa oɗo saha haaluji maɓɓe fof waɗi fayda. Min noon farmata haade ni mbaɗa miniri ko Philadelphie, komi chargé de organisation et animation parti ɗo Philadelphie. Min noon mi wona coordinatrice, mi wona chargé des femmes, kono kal gonɗo e parti o ne anndi kam ne ngana indam mi yiya ko liggotomi ko. Min noon no wiyetee ni sahaa tan mi añaani gardiiɗo kam e parti ngañmi ko ɓurɗo mi liggaade. Te président Macky Sall ene anndi ɗo yimɓe fof hay gooto o majjaaɗe ɗo liggotooɗo ɗo emo liggaaki fof omo anndi. Te kadi liggeye no mbiruɗen ni tan ko golle katani ko golle tiiɗɓe e balle kono wonaa haala ɓola machallah. Ko banndiraaɓe kaali ɗo fof ko haaluji mbaɗi fayida ɓe kaali ɗo. Minen ɗo à Philadelphie section amen no yaar no waawi, ko woni ko ɗo Philadelphie woni partout, ko woni ko partout tan woni ɗo machallah. Kono no waawi wayde fof kalde élection ari haa jooni ngani ɓe mema leggal machallah emin ngañoo ko mawɗum. Ko référendum ɓenndi ko e élection législative lecture momin mbatta hee noon ɗo Philadelphie section fof ne jogii réalité mum ɗo Philadelphie. Ene waɗi kadi électeur uji ɗi ngannduɗaa ɗi hay so tawii section alaano ɗo kamɓe ko président Macky Sall tan ɓe ngootanta. Ko ɓuri ko heewde nan ɗo minen ɗo so président kamɓe ko minaaji c'est des électeurs anani du président Macky Sall. Hay so tawii Fatmata Ly alaa ɗo walla goɗɗo ko ɓuri ko heewde noon les deux tiers walla les trois quart ko président Macky Sall ɓe ngootanta. Ko heddii koo noon minen ɓe wonɓe section o fof go fof no jogii tan mo jurdiri mo ngannduɗaa so tawii élection arii ne arane hettuma walla n ɗumi ne arane ne wota pour président Macky Sall. Kono haa jooni kadi goo fof kadi ene jogorii façon mum no waɗi tan massifié ɗo e ndeer wuro ngoo. Goo fof e amen ne jogii façon no waɗi tan massifié minen wonɓe section o goo fof ene jogii yimɓe mum ɓe ngannduɗaa ɓee aɗa haaldu e mumen no nanma ne ngara ne wota ɗo au niveau de Philadelphie. Bon e banngal massification Fama Kébé ko seede heen gootol mbaɗa ƴetta tan won numéro téléphone yimɓe ngannduɗaa mbaɗa anndi ko bronse ngon mi itta numéro ji ɗi mi rokka Fama Kébé mbiyamo noddu ɓee ɗoo yimɓe aɗa waawi yahde kaalda e maɓɓe pour ɓe ngara ɓe ngootata président walla geɗe mbaaɗe noon e won état ji won e ndeer état ji ɗi won ɓe ngannduɗaa aussi mi waɗde maɓɓe noon. So ɓuggoo fof kala wuro mo ngonɗaa hay so tawii mi wonaani étage keddi ɗi wo fof no jogi ɗoon banndiraaɓe mum e sihilaa mum ɓe nganndaa maataw jogiiɓe ɓee section ŋaaji ɗi maataw ɓe nganndaa ɓee ɗoon yimɓe. Bon mbiɗa sikki tan so n mbaddii noon enen ɓe wonɓe heen ɓe ardii ɓe so n mbaddii noon anani min dañ kadi yimɓe haa heewa a faami yimɓe ene mbaawi wonde won état gooto mboɗo anndii ɓe taw heddii ɓee nganndaa ɗe taw min mboɗo waawi haaldude e joomumen joomumen njaɓa mi itta numéro ji mumen mi rokka banndiraaɓe wonɓe toon ardiiɓe e politique ɗoon e section ŋaaji ɗi pour ɓe mbaawa fottude ɓeeɗoon. Bon min kam kadi e baŋnge massification min kam e baŋngam mi haaɗaani ɗo ndeer états unis
dina hol erang hol erang batta an hol erang batta erang banda ma après donné affaire mobilisation hol erang batta massification yimbe ko mbadata exactement pour ndenen dole massification hol erang ma hen minte kam erangam do ko gonga no wirani yimbe mbay wadde massifier d'abord au niveau du parti au niveau du parti men kono kadi pour min opposant je nando a fami nando États-Unis nana partout tal neddo do ngal ada andi neddo ko opposant souvent taw ko promotionnairement wala bande wala civilement wala tan neddo mo hokki ta e réseaux sociaux ada way halde men puntindira e joomu men kalda e joomu men ha ngara e parti o yantan dedo daldi do won yimbe be ganda yimbe dariwe ganda ngonno koy grand parti goddo ko wonde PDS goddo ko bandam goddo ko promotionnaire wonno ngisirumi dum tan koy Facebook mi halde joomu men ha jebi afde parti o ha won baddu middum en Senegal ko ben kalde mabbe ko be nanodo be APR o yante do balde te kadi mbodo jogi hen kadi teddi di labbi cer e der APR Etats-Unis e dum don kam ko hunde ko ganduda ko important kadi wonde do ada forta neddo gondo der do en weebi dal en weebi webani kono burdi wonde buri kadi webde kadi ko yimbe wonbe Afrique be ben buri webde haldude e yimbe wonbe do ariye do neddo jon taw kadi ko neddo mani ada andi dum be ada andi carrément odo kadi men wondane e parti haysa haali a tampi hayso wadi 1000 evenement la yaron haysa itti de milliards ata dum don taxata dum change dum non kadi nan do yit e der États-Unis bon dum don kadi e dum kadi ben 1000 do yit dans les réseaux sociaux non e kal jogi di initiative wadde hunde en sikka so wadi dum do en adde yimbe nani en wada massifier meden tiagal joomu mi ala hen non salto mi saltaaki hen chinois so tawi ko neddo Sri Lanka woni kaldo wayi wonde arno min so tawi tan ko pour wadde massifier parti sanuddi kam bodde hen tiagal ma e tan noddo da kam ben baawu wonde fof non e hay ko chinois hande darino wi en wadi do yete e réseaux sociaux di anani en uddiri hen page mum wala en wadi goddum sa noddi kam hen tan bodon tiagal mi ala hen non salto mi ala hen baawu wonde fof Il est très très important Farmer Hadi et nous jarama wada appel mbadda kadi une ouverture d'esprit dans par rapport à l'élection 2019 pour parler de mobilisation hol appel pour dernièrement mon appel mbatta hen bon 2019 kam presque 2019 ko yetti et ni werno 10 mois ni werno 16 mois 14 mois et den ni haram debbi dina cha ma sha Allah a fami dum don non dile joni ndaro den déjà en der États-Unis do a fami tinno den enen fof gardido hen mu ardaaki hen enen fof anani enen fof to den liggo den enen fof tinno den baden massifier enen fof tinno den njaandiren e won yimbe ngandoda do ada sikka be don yimbe no président Macky Sall wi wana meeting aji mawdi wala wana gedo wana dum wadi mu kanko gagnade election aji di a fami ko relation personnelle souvent mo landata e woni yimbe a fami ko dum don souvent addantuma yimbe do taw wala evenement ji kadi mawdi mali min ko cikkumi tan kadi dum don kadi ko hunde gonde important te kadi dum don kadi ene yahe ene fewne hay so wana e der wuro tan dum fanta ko way wonde aduna fof wala do way wonde do e der États-Unis état baado wonde fof ar jokkundire e joomuden a fami so tawi joni élection ngaji di kadi avant en tato nani e tatam bigma e foima état ji di fof binda go fof binda neddo mo ngalta don totta kadi bandiraabe ma wonde ton de be njaha be jetto neddo be kalbe mum be jindre mum gele élection yetta to wona awa ha élection yetto tan ko awa de fréquenté neddo wala ada wel non neddo wala ada halde mum ala ci o no ligue on responsable mo wona responsable fof tant que militant APR ad foti wawde wadde dum do e to bi saha reso wawa wadde fof wonbe der be il faut wadde non responsable anda yimbe fof wonbe der ene ngande hen encore une fois mi wona hen non chargé de des femmes mi wona hen non coordinatrice kono non min ne kadi mbodo liggo hen hagi ko mbaw on jaarama mbedan haa do yete mi acci bandiraabe heddi be kala
Tintini ya famana ari ni gola mamari fayru bo mo bida won wodi awna coordinatrice awna sajide fam ko non berna maani yisi ni fi akade hala mawri fayde a udi haji la yidi strategy ndu ko da ko sare bedda fayde eden jaade gal bangal ndi mala jarama jarama famino kadi hala mawri fayde ha hadi bodandi kete den ko dernier invité woni yuma isa ba o may ligne ala assalam alaikum wa alaikum salam ba bismillah sawal ni ma don ko fundi ko bismillah ar-rahman ar-rahim mbodo salmina goto fofu auditeur et auditrice gonde na heddo hande radio hayre law mo watma kadi féliciter Alassane parce que quand même min woni partir je pense depuis 2009 radio donc woni pour la première fois na do wadi initiative ba do ni wi de rewbe be darode parce que wana pour dara mais souvent halplaren warbe halplaren yejita rewbe be ser c'est ko politique hande ko sukabe jogi dum e rewbe mais nak culture amen adan des culture halplaren okkani debbo on ole pour daro yes donc nak dum na famo mais quand même on wadan effort wuj et min wada mon félicité on initiative parce que son yi hande politique o hay so woni ko min ardi hen jo halplaren de yaadu amen ko min fodnon hebde hen ko heewi min hebaani hen hande parce que ko rewbe be darnde rewbe ne heddi e do parti APR donc nak Allah jaarama jaaram e odo initiative wi de rewbe hande ngabe darode haale donc mi sikki on yiti odon fuddo yitte lawol pour wat darndade odo parti avant 2019 bon avant tout kadi mi salmina Saylade Mawniradem e Saadiradem en commençant par la coordinatrice fédérale Adama Diallo ardi do rewbe be kanko kadi modo salminamo mi salmina soxna Ramatal kanko ko wiyet ko chernamen modo salminamo e darnde makko kanko kadi e yimbe dariido do fof coordinatrice di modo salmina be do darnde mabbe parce que quand même ko wawi halede fof ko wana rewbe hande e wodo parti ma mousse mon parce que min ngandondiri hakkunde jamen donc nak ko wiye ko mobilisation dum no foti wonde mais neddo ko fof ko jiida fof no foti fuddade e commencement sa woppi commencement tan fin wonet problème te commencement o hande min yehi election 2012 min gagnima min yi election ji rewdi hen fo Allah wokki amen sotura hamin gagni mais nak hande election dernière election da min lecture wadde dangereux mo min gagni hen lecture o ko juste les deux partis qui se sont entre PDS et coalition Khalifa Sall so be won non do wondi tan ko problème min gagnata donc dum woni lecture mo min gagni odo election donc nak hande ça veut dire que min domin jodi do on est en très bonne position mais on n'est pas en très bonne somin jodi ma hakunde jame amin wiide e ko minan gagnal mais somin wadi les calculs à 1 plus 1 égale 2 amin andi ko somin continue dans cette lancée amin wadi des problèmes donc na ce fait que neddo so anda do wi do fay o ruttodo ummi do ko artirbe yimbe mo ganduda be kamme be wonno ne parti o hande kadi be hewbe mabbe fuddi mo wadde frustré parce que ni fuddi mo wadde frustré parce que da yaltani parti o mettindo wi mi mettini buri mettindo wi mi woppi parce que mettindo so wi mi mettini tan taw ko on no yidi haldude so haldi so be haldi e makko art donc nan hande ko dum woni problème min jogi majeur ko yimbe wonde parti darini be parti arduno be parti kadi tampu be parti wiide e do mettini mais hay goto jabaani gadaade dum kari ko c'est un grand danger parce que auto min yaadu e darnde yo min yaadu e hakkille parce que souvent comme on dit politique de mousse surtout on part avec le cœur et mettre au rang yo ya comme ko wiir ko halplaren de emin waawi yo ya mais mo jani amen 2019 joni il faut que min wada recul de sedd min jeew situation politique mo min yahat ko comment on peut mobiliser min artire yimbe de comment on peut mobiliser ko haldude gongo parce que neddo ko be wiir to je vais toujours répéter ça ko ivoirien dire la vérité est difficile à accepter mais facile à digérer mettre ko mi ko wax gongo ene mousi mais so boyta a jabar ko gongo ko dum tan gasa donc nak yimbe artira hakkileji amen hande min wiya parti o ko ni Macky Sall min yiɗi o arta e 2019 parce que so artani 2019 dum ko probléme amen minen fof surtout minen kadi arnoɓe dès le début donc comment faire ko funtodirde comment faire do moƴƴani ɗo no moƴƴi woppen ɗo jaggen ɗo donc parce que yimɓe wiiɗo ɓe mettinani ɓe weltaji wona ko eɓe bona so welliɓe kadi hewɓe mabɓe wi auto min pottano Macky 2000 élection législative d' accord ɓe mettini neɗɗo no wawi wiide auto voté mais o heddi e parti mais goɗɗo no wawi wiide mi woppi parti o mi fotanani Macky donc so woni o woppi ko so on avait 100% o woppi 50 o artiren mo e 50 o min funtodiren makko ara 2019
mais so woni no woppiri 2017 o woppiri dum 2019 dum c'est des points en moins sur vous donc ko dum tan dañi hen e won bangi ko faté mobilisation min quand même ko wiyata ko yuma yeba gina début APR go fona andi kam quel que soit ko musi kam e parti o ko darnde wallu daranade sab Allah e nelado Macky Sall parce que quand même ko min jet non conviction personnelle neddo poussani kam pour limi jaban Macky Sall ya boku wana affaire o ko halpla wana halpla ko parce que conviction de o ari ko haliko e mi fami dum so mi fama no dum kadi mi yahata hen parce que ko mi di halpla ko babon ko halpla men ko halpla mais ko Dakar jibina mawni mi Dakar donc ko faati hen ko halpla ko wana halpla souvent ko c'est un programme mais wana e mi 100% donc il faut ko neddo wada kam convaincre e ko halako donc Macky quand même ko woni ko yimbe halda gongo hande do min tollido o min wada ko wari fof ko hay ko wawa o moni jewa wadde dum ni na o wawa de satisfaire minen fof souvent c'est difficile o wawa saha so ari go beedo mo be welto bo mo metti ko woni hen ko tan ko minen artiler hakkileji amen ni min ganda hande ko minen president amen ko ko halfla ko Allah wadi kadi ko halfla désordre kadi wondo hakkundeji amen ko mino ko dum tampini halfla ren e der APR mino gasi do woni go ko maki ha 2019 so gasi min jewo min parce que goto fofé amen ala ko wawi so wana wodde walluma hen donc nak ko woni hen ko altan o do golle ko min suddi dum hande yo Allah wat ko yimbe kontina hen yo Allah wat kadi ko yimbe famandir yo Allah kadi wat ko beedor kadi wonnobe hen na tampi hen hokkebe gedal mabbe ha fot hay neddo tan hokkimo gedal mako hay goto mi titta rutte gedal mabbe yimbe wonnobe hen be darinobe hen be tampibe hen parce que neddo sa hokkani gedal kam bamma e nenama e der galle sa wi ada hokka ya gedal goddo bawol wona gongo fuddude tan beedo non e galle na joodi gila den ha joodi ebe ne galle be tampi hen on wi o beedo yeba ya ko beedo arde hande ko ben min fottedin dum wona gongo dum wona politique ko addition wona soustraction ardo nak début ngande kadi hewde sabe ari be wadan mélange yimbe be e ada andi ko min woni do moda walla do yimbe be bo taw ko haydara wadan to wona halte ko so wana hala telephone wana radio na hala kete taw ko hay dalbe li jatta donc nak il faut kadi gongo na yalta gongo ko dum tan dagnno mi ko mi hala hen arti kadi modo dagni programme mi hali dum mi anda mi noddi Allah san mi hali mo modo min modo jogi programme a partir du 16 décembre modo ko dum non comme do en acte de programme ma joni be dum texture ben mais joni ma yata programme yindi ko mana yimbe lancer pour mobilisation en 2019 un mot sur ça après ngatten programme ça kilo mobilisation comme hali do comme je pense que yo min rutto do min comme won non 2012 yimbe dañ non ant yatti yimbe ne dañi hen leur cœur parce que goto fofé amen hande états-unis surtout nak états-unis ya neddo mo ngida do fof ko force de election novité kan de militants mo jogi min en tout cas 2019 parce que j'ai commencé hande parce que ko états-unis jodi modo way bonde do $500 ko e do ko ganda wana gongo wana haydar donc min woni j'ai fait des organisations au niveau de Grand Dakar surtout dans mon quartier mi jetti rewbe be mi rokkabe kalis so ko hewani souvent ko $500 $300 $400 be wadi GIE so be wadi GIE pour be wawa wallude wala liggo fudda liggade donc tout ça c'est des points ko ganduda ko neddo no way wallur les jeunes $100,000 $200 $50 ko mbawda wallirde yimbe be fo wallude sabu Allah parce que ko dum kadi wawa ta wallani be a wawa haldude mabbe cewbe ado wi e fotanal ki namane man dama sam hay darami ala dum Senegal ko mbawda wallude amen donc minen kadi wonbe dobe il faut on cherche des initiatives momen way wallude yimbe au niveau du Senegal mais aussi des initiatives ici aux États-Unis ko ganda yimbe be no wi dedo kat yimbe Macky be vraiment hakkile mabbe en moji ko be halat ko be ni wada effort uji vraiment bedo parce que be foti wallede pour be walla Macky parce que minan do woni ambassadeur Macky Sall président Macky ko minan woni ambassadeur djal makko so min dalima no dañi do min dalno e der leydi tan yimbe be yiyer amen ko ça c'est des gens positifs mais ko il faut kadi yimbe be rend te rendude kadi ala ni boyi mi wi boyi halde kongol o do alsa nañu renden yumma renden baba min waaw hay goto waaw rendude hay goto yumma e baba taw ko rendan yumma yobo ko kongol yimbe so be wondi so be wadani respecte goto e goto fo hay nokku min yaa respect so mi hokkima teddungal Allah tan ka an jogi odo programme so mi arema mi salmin ma ndukuma teddungal ma so mi wiima yuma ay ko mi responsable des femmes arafat kam teddungal il faut yimbe ganda yimbe wawa jidude yumay baba taw ko min jida dum yimbe yobe wat respect goto fo yo rottumo ko Allah rokkimo ko Allah wadi e makko ko Allah hokkimo ko tabanan mo dum so min yidi min fo min dañi jam
ko dum tan woni lawol mobilisation ko dum yini kadi so min woni gorso min godi respect tan min dara dum yaa yeso ko non tigi United ba hala ma wi faide seydi ba min beltane ma men eran kala e gonga yi kala di min beltane ma no fiiri joni programme mo di wonda communauté ko holdum yimaysi joni mbodo yidani do conférence goto fofé mon mbodo wadi mo hen invité ko le 16 décembre mbara ni do conférence Philadelphia mbara ni donc première fois kadi mi wadi dum parce que mi yi galleji di ena jewa toujours dañta kalis pour dañde galle dineji en donc mi wi ok comme Allah wadi kadi mo boy e leydi di ngodo heewi yimbe mo jottondo ni min kadi mi jew ko mi wawi wallude galle dineji di pour la première fois mi wadi organiser fundraising conférence ko itta hen ko fof so Allah jabi mi rokka dum galle dineji di e der Philadelphia ko dum ummini mi dum tahi mi wadi oro programme mi jetti hotel mi jetti salam mi jetti dum hay goto kadi tawana kam ken ko yuma isa wadi neddo kadi ko wada ko fo yewon sabu Allah ina laado ko dum tahi ummini oro programme ko mbawmi hen hebde fof mon rutto dum galle dine hitande fof kadi so Allah rokkam cellal mbodo momi jew orde galle ou bien programme mo ganduda tan wadi programme ko ben min tettat kaliso min ittat ko min hebat hen min rokka be dum sabu Allah ko dum tahi mi wadi odo organisation parce que saha ada yidi wallude neddo me ko wallata mo wonta ala fayda non ko mais peut-être tawde organiser goto wara mbudu odo wada bussap odo wada guddidi wa sata an dañi ko nafat min wa wallade diido galle parce que hande to yi amerique su kaade amen de min huli parce que diine o be min jabi ko min ko min bibbe julbe mais min yidaabe wona ya terroriste di min yidaabe jago ya gut zone uji mo ganda min waata wadde be controler dum kadi so min yi hande galleji dina ummini wiide emin yidi galleji minen kadi min foti darade hen min wallabe parce que ko ben hande walla jango kambe walla sukaabe men so aljuma mbiya ya juulay galle cheikh so aljuma mbiya ma ya juulay galle cheikh ma so Allah wiya ya juulay galle murtad ko dum war wallude leñul war wallude yimbe juulbe afrique nabe pour que min wa yaade yeso min rento kadi sukaabe men nato ya ko min wawata wadde contrôle jango ko dum tay mi ummini oro programme mboro wode hen invité neddo goto fo ko neddo wawi wallude kam hen fof sabu Allah mboro mi wadma comité mi ummini juude mi wi sabbilila mboro ñaaji donc kona neddo wawi wallude kam e programme fof mboro mi ko le 16 décembre à partir de 21h kadi ko oustaz pape an wada dum animé e cierno beydi an kadi Philadelphia do e bangi halplaren be parce que oustaz pape an halta fula e cierno beydi an ko halla so Allah jabi inshallah kon non tigi sonu mais programme o di fayde o manani dine kam luma de gamini dine min man dal hen man min dara men e harun da to kare min nandi dum man kala nam yo anan bonum kala bonna dal yaal goddo en fo ko sal gay men kawri ron e min malluma darade e darnaade dine so be dum man min jarnoma Allah jarama jarama ma wadi fayde kada e ra mawdi fayde amin malandi ta meno presidenti dum nan ketter dank quelques 5 minutes tan hande kadi ko fie plan speaking tan fi be melandi eyi ceerno wacci jam hiri yewtere nde waɗi fayide en calmini wandiraɓe men rewɓe bismaɓe hande radio Fulɓe international en calminiɓe kamɓe fof goto fof indimo yettode mum en ñaganima ɗum Allah moƴƴere e ɓurale ɓamtare ɗo woni ɗo yo Allah heedanen en fof ɗo en mbawa heedande koye men haala ka presque kanko fof ko haalama kala ñawanɗe gonnoɗe hen ka haalama parti goto fof wonko addi ɗum e parti won arɓe parti jiil hokko mbaɗe posuji mumen won arɓe parti gardi hen tan kone jiɗi gardiɗo won arɓe parti sabu bandumen gari tan gari eɗen gandi massification parti o no farnata haadi wini min mbeɗa wawi settanademo min koye PDS gonnomi duuɓi ɓuuri jeegom mbeɗa wadde ɗo peɗel guiri e ngoɗo radio hammel tuuri nani ko seede kono noon ko kanko ƴetti téléphone makko waktu no worno omo dardami ɗum ha jaɓanmomi kadi koko selli firtorako saabu wonami jaɓanimo tan ha nane boye laawi nayyi jaɓanmomi ko haqiiga goonga mi arti e parti he ko kalannomi ko fof mi asi ha luggiɗi mi jorti jiilotomi kono Macky Sall dañiri ndam walla no dañiri jofnirde golle ɗe fuɗɗiɗe tawa ene daña deuxiéme mandat kono yiyandamni hen parti o eɗen gandi fuɗɗuɓe parti o eɗen gandi adiɓe darade parti o
eɗen nganndi campanɗe parti o, campanɗe parti o e adiiɓe daraade parti ɓe, neɗɗo fof neɗɗo fof ene yiɗi yiyeede e ko liggoto ko, yo yimɓe ɓee yo yimɓe ɓee dokke haqqe mumen haa timma. Président Macky Sall yo rokku dariiɓe parti ɓe so tawii omo yiɗi parti o yaara yeeso, omo yiɗi liggey makko o, liggey makko o jokka ɗum haa 2019 o daña deuxiéme mandat. Yo yi yimɓe ɓee o yiya, o yiya ardiiɓe ɓee, o yiya ligganiiɓe parti ɓee, o waasa yiɗ tan heɗɗe makko ene kaala ko mbela walla ene favorise Samba walla ne favorise Demba. Toppuɓe parti ɓee yo dokke hagge mumen, ko ɗum woni goonga. Addiiɓe naatde parti ɓee hade waaɓe no Mamadou Yaya en yiyeede walla arɓe hanki tawa ko inɗe mumen ne ngoni influent tan ne wiye kaari e kaari. Tampuɗe parti waɗɗe heen doole mumen ɓee yo dokke hagge mumen. Mawɓe amanta mere yimɓe addi ɗumen e politique e ko yiilaade heen yiila, hay so a dañaani heen dañal kam yo a daña heen kam manoore e njettoor. Ko ɗum woni haala kaa, sabu gonɗo e Amérique ne liggo ronkaani ko ñaami, ronkaani ko yari, kono teddungal ngal kam yo waɗen teddungal ngal ko yiyeede nde annde dariima golliima. Ko ɗum woni haala kaa. Heɗɗe Macky Sall noon waawɓe yiide président Macky Sall ɓee yo nuunɗu, yo ɓe nuunɗu e golle maɓɓe ɓee ɓe kaalal Macky Sall goonga. Holko hol dariiɓe holɓe ndaraaki, ko ɗum tan woni haala kaa. Yo ɓe nuunɗu e gollal maɓɓe ngal ɓe kaalal président Macky Sall golliiɓe ɓe ngollaaki walla dariiɓe ɓe ndaraaki. Haala kaa fof, haala kaa fof yehi arti koye ɗum ɗoo, arti koye ɗoo. Yo nuunɗal wat, yo yimɓe nuunɗu ngoppa sectorisme, ngoppa favorisme, ngoppa kaari ne hannde kaari alaa mi weldaani e mum. Non, ɗum so are parti tan ko caru caru faye yimɓe. Ɗum noon ndeentoɗen ɗum nuunɗen e golle ɗe golleten ɗee, sabu haalɓe ɗoo fof njaltine kaalisaaji koye poste uji mumen. Min mbeɗa yaltine kaalisa men poste, mbeɗa waɗane leydi. So mbeɗa waɗane leydi kam yomi dañi heen tera jop, yomi wiye kam Alaa Jaraam Allah yii golle maa min njiima, min njii gollal maa. Kono aɗa yaltine kaalis maa e tempere maa e énergie maa, aɗa waɗa tawaa hunde alaa heen, hay hunde alaa heen. Ɗum so koye tana jooɗot ndeeƴamma nanngaa jamɓuru maa wiye a geddii walla a yaltii. Ko ɗum tan woni haala kaa. Noon mi waasa woɗɗoyde haala hee waktoo ko garto Hammel Touré. On njaaraama aan e Alassane Sogo ko mbaɗɗon ɗoo koo ne waɗi fayida. Wanndiraaɓe rewɓe njettaama, njaarnaama kamɓe fof e kuuɓal, hay gooto heen ngoppaani. Kamɓe fof en njettii ɓe, en njaarnimaama ɓe. Gooto meɓe fof haalii ko ñawnoo ɗum. On njaaraama. A jaaraama. 62 08. Allo. Oui, no mbaɗa 62 08. Ah, ok, d' accord. 62 08. Hol Alassane Kane a jifti jooni maa eyy nana ko min cikkanoo min ko min noddanɓe. Non non, ko 62 08. Konko oo ɗoo kam maaro kiyal donc e mbaɗat rapidement tan mi sikki oo ɗoo ene pour wonde maaro ko Abou Aw. 31 17 31 17. Bisimilla. Assalamu aleykum. Hannde mi salminii on mi juuri mum ko min Abou Aw. Mi salminii on mi juuri on wanndiraaɓe rewɓe ndesnaam noon ne kadi on tinndima ko min woni kadi yo cari kadi haaluji keewɗi kaalaama heen ko noon wayi. Kono on pakkondinoo tan ko no kaaldeten ni no woyten ni parti meno ko dugoji tan ɓuri heewde bugata dugo tan maa taw malimu rewde laawol walla nanndirde malaaɗi mum. Ko yimɓe heddiiɓe ɓe ngaraani e parti ɓee ni ene kaawee hono ngañatude eyi wondi kala nde élisuŋaaji ɓenndi o ɓeydoo jiiɓaade ɗono jiiɓori ɗoo ni ko noon o jiiɓori hay cuu nokkuji ɗi ɗof omo jiiɓii toon ko noon ɗum sifori. Donc maaro ko ɗum woni ko mbaɗi hen heddoo tan ko wanndiraama rewɓe kam tinniima baŋnge maɓɓe kamen ɓe tiiɗi eɓe ndari ko darinooɓe gila hanki tawi hannde araani mboɗo naamdooɓe noon geɗel gootel haa heɓi geɗe ɗiɗi wonde mawɗo o ari ɗo wii yo ɓe ƴeew sardeede faamooɓe ɓeyde ɗume heen ɓe ɓeyde heen ɗiɗo walla cuɓɓumooɓe ɗuma heen ɗum woni jooni duuɓi ɗiɗi horo ɓe njaarata heen geɗel gonngel gel wonde rewɓe hannde noon ɗo
e New York ko fuddi do parti do ndiya e fuddi do parti do to arlen to ko arlen to fuddi jawdi kam ko wayno Rama Tall e Achatar e fama kebe ko do nguri ko e mabbe ngundi ko dum wadi ko est ce won ko be dari hen to bangi mabbe walla ala ko ben ala darna mabbe ala hen ko dum wodi yidi tan namdade be darna mabbe ben hal de mun tay won ko mbadi hen walla ala ko mbadi hen dum tan yidon na dawon jaram. Okay, donc maro so en d'accord en Adam Diallo maro ko buri après quoi pour o jabar wana alsan tu vois. Eyi kono mbaɗanndi hammin ɓayde ko no mbiɗa ni kaɗa jiwirani kadi wasadi misaade maji question ngaji ɓe mbatte donc à la prochaine parce que temps on gati kaala je crois que eɗen mbawi puisque c'est important eɗen mbawi hokkude Adama Diallo somo jogi hen wulle cagal ɓeeɗo yimɓe gasde joni ɗaccu mbaɗen terminé yimɓe tan buso bisimilla ma daa koye hojom buso bisimilla allo buso bisimilla ɗo mbaɗɗa jam alhamdulillahi. Allo Bousso. Bousso. Hey. Min nan tamade. Allo nam djir. Hey, allez-y. Election ay defal ya rabba election ko tebe tese dal ya rabba ko election kam do yalla mako la bande buso min nanta ay tar kalta ko ko buso to mbada ko to mbada ni ko ita dum ko oi allo oui ya ita dum ko ma oi allo buso ah allo buso watto ko gasi non mi day min bimi rawdo ko kali ko do moddi no fewi amma ndeno do non parce que parti ji kewdi libi dumen ko election ha election be nyaaral base de be cokli yimbe be tan be ngara ngad da kalis be ngorna so yimbe ngi hebul ko fudu ben leur sen mi entre les élections nya pouto waji be ko fudu ben donc il faut que les gens élus soient toujours en contact et toujours avec la base. Oh, nous sommes d'une manière d'aimer parce que on gagne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. C'est bien. C'est bien. Bah, que vous comme en bon, de la façon au pays, on sait qu'on ça va comme un hockey, quelque chose d'autre. C'est bien. Ajaram, vous savez, je crois que bon, Ajaram le fait. Mashallah. Tu musique au dehors. Voilà donc Aboujien. Nous gardons 78 12. Bismillah. 78 12 right 00 karanf. Kadi yanni mabbe ne kadi yande mum be fofu gotum ni ene wadi fayido ko be kaari ko kadi e ndere haalulji kamɓe fof ɗuri andudolde kono kadi e nder ko ɓe kaalata ko kadi ene hettoɓeɓe ma woren kadi ko ngandu en kono hokka en haqqillantagal kadi hamɓe en kadi yiyande ɗum en ñaajima Allah tan yo Allah rewni ɗum lawol haawa kadi ɗum rewi lawol ni kala ko woni moƴƴere kadi yo Allah waɗa nen Allah jaramon jarama ane Allah san sok werenma aza assalamu aleykum tula a jarama sen sok werenma mo jarama man goy sen sok jaram dere jaram merci beaucoup hamel. Eh, c'est ça. Donc, Assalamu alaikum.
min dottima ko heɗade tan kadi min galani ko min namdo kono vraiment min mboɗo mijo wersayde saaha foo ƴetton bandiraɓe rewɓeɓe mbaɗon hono ni hen no walla hayso ko worɓeɓe kam tan toujours woɗa kam animation mo ganduɗa goto foni haala ko woni e muɗum ene haala kadi ko tagat yimɓeɓe garta hen kadi ko tagat yimɓeɓe ɓerto min jippo kadi belto eko watte ko kono ɗum ɗon aɗi fayida vraiment emin mbaɗon encouragé min beltin hen no fewi min calmini bandiraɓe rewɓe kadi min mbiyaɓe bonne continuation on jarama. Ok, Adama Diallo li ko an woni ɗo henne so tawi wonti aɗa wawi jaabade namdal ngal ane je crois que peut être ane ramatal gorema foof ko responsable diwan no wurno so tawi oɗon mbawi jaabade Abou Aw ko haali ko sumir moon. Allo, allo, oui, ye salamu aleykum gongol Hamed. Eyi, mi yinno jaabade tan e question mo Abou Aw posi ko faate ɗum ɗo yete New York surtout Harlem. Eyi, so tawi ko haala Allah amin kalda e maɓɓe par ce que hay nday faatondure hoore muɗum no wayno kañum woni responsable Harlem ni, kono kañum e hoore muɗum won ko ɗanno ko metti ɗum, kono kañum minenen acca en e famaseɓe en e tandiage en minen fof amin noddamo amin kalda e makko kadi amin nodda e heddiɓe kadi amin kalda e mumen. Kono aɗa andi kadi moƴƴata kadi saɗa haalde saɗon kalda yimɓe kadi yataw kadi oɗon mbaɗa animé hunde comme ça son mbaɗi animé taw onon fof kadi oɗon mbawa kadi wadde rencontré kadi jewton kadi e nder koye moɗon kadi kesɗiti noon kadi. Mais so tawi kadi animation ala ko ni tan téléphone aji tan kadi saaha, kono so tawi ko batte noddodiral ngal kam amin noddaɓe so haalal amin noddodira minen fof. Ko ɗum jinnomi jaabade hene kadi ko chargé des femmes mo wi président Macky Sall wiyen juɗɗi en jettu cukko chargé des femmes femme ɗum holto jartan hen justement. E ɗum ɗon kadi ala so tawi ko haalal ɗum ɗon hay dara taw min kalani hene he ko Adama ardi ko haalani hen hay dara te kadi so tawi koto bangue deeso Adama ina jogui cukko, woto cukko makko banggue DS guila e fuɗɗode guila e 2012 avant 2012 sa guila affaire no fuɗɗo tan wonno cukko makko ko hajjastako ko hajjastako wonno joni noon nden noon kamɓe rewɓe ɓe wunde min banno réunion après min kalniɓe ɗum ɗon ete kamɓe joltuɓe ɓe dal après ɓe mbi dal kamɓe ɓe mbaɗani reconnaitre hajjata nani min mbi noon son mbaɗani reconnaitre hajjata o ganduɗa hajja tan pourtant no Adama Diallo joɗori ni ko noon hajjatani ko noon rewirno e Adama Diallo par ce que ko Sophie Mbaye wonno après ayde sugu ha Adama jooɗi donc amin jogui kono noon kamɓe ɓe mbimi tan ko mamin jiilo kesa yiilade kesa nde noon ɓe jiɗi noon tawa yaltata koye nder maɓɓe kono ɗum ɗon noon alaɗo dari tawde en minen fof miijo amin ko goto miijo amin minen fof darde amin ko wallude Macky Sall donc ɗo tooɓo ummori fof yo use tan yo taw tan ko bawɗo daranade parti o bawɗo nawrude parti o yesso joni noon ete ko fuɗɗino ko adan ko kadi Adama kadi hayso Adama yiilanama kadi cukko kadi so tawi Adama kadi hokkaka kadi no liggori tottaka place muɗum ha timmi hokkaka moyen kadi no liggori donc hayso yiilanama cukkone ɗo woni ɗo affaire o bougata hay nokku ko ɗum ɗon tan jinnomi hen ɓeydude. D'accord, Adama est ce que mi arta maɗo tawi kom malda misikko won numéro made 71 63 71 63 16 14. Ye ko numéro Adama ye kono miɗen kiwo jettu quoi ɗon hamdil hamdilok wonno o nani gonndu koye Adama arti ɗon kam Madi Birwi mbi sikki mi arti heɗe ligne mbaɗa salmi noon fof kadi e weltinade moon e jewte moon ɓe so madame Ramatal haali ko o haali ko goon kankoni coordinatrice mo New York o neɗɗo kadi saɗa wiya ɗum yo darodaro han yo haɗa ɗokki ɗum doole sa rokkanimo doole o wawata yaade hay nokku président ko goto no liggey o musude ha joni ɓe ndardari hen hay goto min meeɗa yarude hen caggal amin gaari amin liggo kamɓe yaaɓe hono joni hono coordinatrice hono nde fatunduru nde fatunduru nde wii on saaha nde mataw holko musude on ko gongon ɗo hunde so musɗum tan yo waɗ réagir ɗo waɗ réagir nde minen foof min gaari min kalde makko te min calnimo ɗo ko injustice min keɓato injustice noon so waɗi min gonata hen min jiiɗi ko parti o ko noon ɗum yesso e hunde foof yo yimɓe jaa kadi ko e gonga ɓawde ko yimɓe koko liggitto
to bangi arle mo kanko ndey fatundo mo min jokkundire makko amen talde makko kade ndiyatal min fofi min dar han min liggono parti o ko wi affaire ndu animation c'est vrai ça no di yimbe kade yirmo ni yonga enen foti darle de parti o il faut animation na di ko pokko may paysane kanko ne o jogi ne debi haalade kade bangi no liggorade yimbe ni so yimbe dari mo liggon nasri ar foti yeccade kade yimbe liggontobe ndokka dum en kadi gaal mon kadi min kadi ha timma wona han ngona ne kam don sabbi toujours tan ngi parti au pouvoir yimbe continue tan waddi hen moyen du moyen pour la liggonade parti dum kadi bodi sikki debi haawnaade fete yimbe hande ba dum waddo arten namdal abu awgal pour charger des femmes le 8 président mak salwini won yon jew manda bedu hen yimbe bal ke jor ko boda famde dum a part que parental pour me hebno ko don kono artu ko wiida pour affaire ko président wiina ko ko adjointe wiino adjointe de sikko kanko kadje saho won adjointe kadje saho won adjointe de so kanko rewe yam kanko kadje saho non da dum halande ko wiide o wona adjointe il faut be jewe adjointe goddo fawe don de sikki on saha maro kambe be jinno ko dittude der yimbe kambe hefde arbe e koreji men jurfugo pour goddo mabbe itte wade don min bi ala dum wota wonde kadje saho yo umma dal tan hala te bori de sala do konel ko kadde sa mon adjoint tan be sikade sa fotan ittede wonde adjoint tan foto ko wopet don taw kadi adjoint kadi to joomen kadi jidi wadde kadi mobiliser ko bi mon ko tan il faut toujours moyen taw na fawi te sa yimbe ngare han bada halon kadi wada ko dillina ko wala moyenaji wonan don ha jom bawo jordad ha wodo ko badi wodo ko dillina parti en be sik dum don wawata yaade ko dum adduno halaka kon non toujours minen wonde ɗon ɓe amin dari amin liggo e parti ke mbiɗo sikki ko président wi ko il faut yimɓe yo jodde koye mumen yo firme de parti o haade yimɓe wodɓe arɓe caggal leydi ummona gara ha ɗon en jaglenɓe probléme aji men minen wonde ɗo minen poti firenude parti o minen poti joddade ɗiyon parti o lay dillir no moyen aji fof mbaɗa gara yimɓe mbawa wadde massifie mbawa wadde dillinde parti te parti ko dillinte ko dillinere jeyi parti so dillintake parti hayno ko yaata ko ɗum jiminamen ko kalan noon mi salmini monsieur hamaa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 a
Allah jarama kadi Allah jarama bandiraabe rewbe jarama de won non hebbe de kambe fof wona hunde wemde ko be jiddude ko be jindude ko be pesbe ko be jom galle jen rennide be do en fodde 90 minutes ko nacci haaji mum e hammu ko be jarnobe emission e do inde emission e jarnobe dum inde parti e jarnobe be kolli ni tan kambe kam no be mbano hanke hittaaki ni darne mabbe e leedi ndi yidde mabbe e president Macky Sall yidde mabbe e ATR yidde mabbe e gonka e deedaare leedi ndi ɓe kolliri ɗum kadi hannde ɗum noon kamɓe fof noon kamɓe haalɓe ɗo ɓe fof haalɓe ɓe mbaɗi fayida appel noddango ɗo noddingo nanama noddama yorugo faamama ndewna en paami pakkiyo jogi ɗum ko rewɓe jogi ɗum suraɓe kono kamɓe darne mabɓe kay a darne mabɓe ala fayore darne mabɓe yiyama hettinama kadi jaɓama enen mbiɗi kañum ɗumde koweɗeɗi weɗeɗi tamɓe yo ɓuri doole kaɗa enen kon enen bandiraɓe mabɓe worɓeɓe kala no mbawɗen ɗon mbawiɗen no ɓeeri jaggandeɓe ɓe mbiyaten yimɓeɓe Allah jarama jarama en jarini mabɓe hannen en jarini no fewi kamɓe hettihankoɓeɓe kadi o saaha o saaha foɓen mbaɗni hen rewɓe bandiraɓe meɗen ɓe heddiɓe kadi kañumen saaha umen ma ar ɓeɗo kotaw ɓoyata kañumen ndeɗa heddiɓe kadi ndeɗa moni foof ma rewɗo oɗo émission en fonnin ɗum dari ɗum ko président Macky Sall ko pour président Macky Sall ko pour parti o pour Sénégal pour ɓamtare Sénégal développement Sénégal noon Allah jarama on jarama e lokkete tawde kadi ɗo dimanche daroji jarama hamɗum ɗo henne bandiraɓe kettof ɗon ko émission ATR to henne radio hayra la radio Fulɓe international taw juɓɓudi golle nde jogni ɗum ko Moustapha Salif Barto e leydi Sénégal to kaɓre dowro to ko mimen Hassoum Ly noon yaltu ken ka tawtorede à l'état de garoji joni joni o merci beaucoup. Thank you.